Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. قال المؤلف حفظه الله: وإليك أخي المسلم الكريم وأختي المسلمة الكريمة بعض مفاسد السفر إلى بلاد الكفر. أي بعد أن فرق لنا المؤلف حفظه الله بين دار الإسلام ودار الكفر، شرع إلى ذكر المفاسد المترتبة على السفر إلى بلاد الكفر. Kamɓe Cheikh on, hafidahullah, ɓaawo ɓe jantanike en, ɓe feccani en, ɓe anndini en ko leydi honndi wi'etee leydi Islaam, e ko leydi honndi wi'etee leydi keeferankaaku. Ɓe naatani en e jantagol e ɓanngingol bonondaaji yowondirɗi ɗin e setagol yaha ka leyɗe heeferaaɓe ɓe. Waɗi non, ko ko ɓe ardini ɗo e oɗo taarif, ko ɗum ɗo woni asas yewtugol e ɓanngingol si tawii hawriino dagoo yawgol e leydi kaariiri e ñiiɓugol e mayri, e si tawii hawrii dagotaako yawgol e mayri e ñiiɓugol e mayri. Waɗi ko bee waawen senndindirde tawo ko leydi honndi wi'etee baladu islaamin e ko leydi honndi wi'etee baladu kufrin. Si innen no dagoo yawgol e ndiiɗaa leydi, no dagoo ñiiɓugol ton, sabu ndin ɗon ko ndi baladu islaamin. Ndiiɗaa dagotaako yawgol e mayri, maa dagotaako ñiiɓugol e mayri, sabu tawde ndin ɗon ko ndi baladu kufri. Ina ɗum ɗo ko ardinande nde tawata ko ardinande yeɗɗunde, ardinande marnde nafoore moolanaande. Kamɓe Cheikh on ɓe maaki: "Wa ilayka, akhil muslim." Ay maana muɗum, "Uwajjihu ilayka." Miɗo fewtina, mi nelda ma ko ayyo siɗɗo an julɗo alkarimi tedduɗo teddiri diina muɗum kan e finde muɗum nden. Wa ukhti, e bandiraawo an almuslimati, mo tawata ko julɗo alkarimati, teddirɗo kaaɗo diina muɗum, kañum ma e finde muɗum nden. Miɗo fewtina e mooɗon onon ɗo ɗiɗo, ba'da mafasidi safari, yoga e bonondaaji yowondirɗi e setagol ngol, ila biladil kufri, faade ka leyɗe keeferankugu, faade ka leyɗe keeferaagu ngu. Kamɓe Cheikh on alayhi rahmatullah, sen taskike oɗo maaku maɓɓe moƴƴa, ɓe holli en wonde ɗiɗo mafasiduuji ɗi ɓe woni e jantaade ɗo, wana jami al mafasid, wana dendaniingal bonondaaji ɗin, bal yadhkuru ba'daha. Ko yoga e majji kamɓe Cheikh on ɓe woni e jantaade ɗo, no woodi goɗɗi gooɗi kamɓe Ceerno on ɓe jantaaki ɗo. Jooni noon kamɓe Cheikh on, hafidahullah, ɓe jantanike en ɗo 20 mafsada, bonondaaji ɗi tawata ko bonondaaji 20 yowondirɗi e ngol ɗo setagol yaha e ɗee ɗo leyɗe, ɓee ɗo yimɓe heeferaaɓe. Ɓe maaki, awwalan, ay almafsadatu al ula allati tatarattabu ala alsafari ila biladi alkufri mukhalafatun li amrillahi subhanahu wa ta'ala. Ay ɓe maaki awwalan, wonde aranun ɗum, ɗum woni bononda arano on, mo tawata ko yowwondirɗo on e setagol, yaha e ɗeɗo leyɗe ɓeɗo yimɓe heferaaɓe, ñiiɓa e ɗum ɗon, tawa kañum neɗɗanke on wona neɗɗo mo tawata ko timminɗo shartiji jantaaɗi ɗin. Ɓe maaki bononda arano on ko fiihi mukhalafatun ay fi safari ila tilka albiladi mukhalafatun li amrillahi subhanahu wa ta'ala. No e muɗum lundagol yamirooje Allahu tabaraka wa ta'ala ɗen. Ɓe maaki thaniyan ɗin mun ɗum fiihi mukhalafatun li amri rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ay fi safari ila tilka albiladi liman laysat indahu ashurutu mukhalafatun li amri rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Yawgol e kañum ɗen ɗon leyɗe, ma ñiiɓugol e kañum ɗen ɗon leyɗe, wonande on neɗɗo mo tawata shartiji jantaaɗi ɗin, ɗi tabitaali ka makko, ɗi timmaali ka makko, no e ngal gollal makko ɗon lundagol yamiroore Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma yamirooje Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Kamɓe Cheikh on ɓe maaki, "Wa sata'ti al adillatu min al kitabi was sunnati ala nahyi ani safari li biladi al kuffar." Ɓe maaki wonde dalilaji ɗin ara yeeso, bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, tawa ko dalilaji ɗettaɗi ka deftere Allahu azza wa jal, e ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dalilaji tindinayɗi haɗegol setagol ngol yaha ka leyɗe ɓeɗo yimɓe heferaaɓe, e ñiiɓugol e ɗen ɗon leyɗe, wonande on neɗɗo mo tawata o timminaali shartiji ɗi tawata ko shartinaaɗi ɗin ka Islam. Ko ka ɓe jantoto ɗiɗo adilla, kamɓe Cheikh on hafidahullah, ɓe ɓanginanta en wonde yawgol ngol ton e ñiiɓugol ngol ton, si tawi neɗɗanke on timminaali shartiji ɗin, haray o lundike yamirooje Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko e nder ɗum ɓe manginanta en wonde kanko neɗɗo on, si tawi hawri o waɗi ɗum ɗon e hoore o timmina shartiji ɗin, haray o lundike yamiroore walla yamirooje Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan, bononda arano on ko mukhalafatun li amrillah. Bononda ɗimmo on ko mukhalafatun li amri rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. En fof hiɗen anndi wonde mukhalafatullahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tuaddi ila al-halak. Lundagol Allahu azza wa jal e lundagol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗum ko naɓɓay ɗum neɗɗo on, sogga mo kanko neɗɗo on, naɓa mo e halakuye. Ko ɗum waɗi si Joom meɗen tabaraka wa ta'ala o wi, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Allahu azza wa jalla o wi yo rento dey ɓe yimɓe wonɓe e lundaade yamirooje Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo ɓe rento ɗo yo heɓuɓe fitna. Oɗo fitna ko Imam Ahmad ibn Hanbal ɓe maaki rahimahullahu ko shirkun. Ɓe maaki, "La'allahu idha taraka ba'da amri nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama an yaqa'a fi qalbihi Zayghun. Ani kanko neɗɗo on si tawi hawri, o acci goɗɗum e yamiroore Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Kanko neɗɗanke on si o waɗi ɗum, Imam Ahmad ɓe maaki ɗum no waawi wonde. Sabu haa ooñaare yana ka ɓernde makko kanko neɗɗanke on, o halkoro sabaneede ma ɗum, o yaha haa o shirkana Allahu azza wa jal. Ɓe maaki ko ɗum woni oɗo fitna. Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha alayhi salatu wassalam. Kamɓe Abu Bakrin ɓe maaki, "Inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha." Ɓe maaki, "Min miɗo huli moƴƴa si tawi mi acci piiwu gootum pet, jiya kun e yamirooje Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nde mi ooñoto mi iwa e goonga on mi yaha e meere nde." Fa hadha huwa siddiqu hadhihi al-ummah, wa huwa afdalu al-umma ba'da nabiyyiha. Kamɓe Abu Bakr, ɓeeɗo hulanɓe hoore mum, si ɓe acci gootum e yamirooje Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, wota ɓe ooño ɓernde maɓɓe nden bona, ɓe iwa e laawol goonga ngol, ɓe yaha e laawol meere ngol, ɓe maaki kamɓe hiɓe huli ɗum ɗo. Si ɓeeɗo maaki ɗum ɗo, fa nahnu min baabi awla. Wan noon Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala wi hun, "Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Allahu azza wa jalla o wi, kala on neɗɗo mo tawata o lundike Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ba'da ma tabayyana lahu al-huda, ɓaawo peewal ngal ɓe addi ngal, ngal ɓangande mo few, kanko neɗɗo on o yi'i ko ɗum ɗo woni peewal ngal, ko ɗum woni goonga o, ittaba'a hawa, o jokki mbeleeɗe makko ɗen, o lundi ɗum ɗon. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi, "Wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin." O jokki ko wona laawol gomɗinɓe ɓen, wa ala ra'sihim as-sahaba. Ko wona laawol ɓeeɗo sahaabaaɓe e gomɗinɓe ñentinɓe sahaabaaɓe ɓen. Joomi men wi menen kadi ka yoɓugol mo, no annda al-jaza'u ko min jinsi al-amal. O wi, "Nuwallihi ma tawalla." Laawol ngol men fontani mo, men weƴƴitani mo, men holli mo ngol, o sali naatirde e ngol ɗon. O suɓi laawol goo, o naati e ngol ɗon, men fewtinay mo e ngol ngol o sincani hoore makko ɗum. O wi, "Wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Men naadoya mo kadi yiite jahannama ñalaande darngal, nge yiite nge boni ruttorde ɓii Aadama. Nge boni ruttorde tagoore jiyaande e tagooreeji Allahu subhanahu wa ta'ala. Kono ndaaren, yimɓe wullitoytoɓe ɓen fop e ɗee ɗoo mofte Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ñalaande darngal. Si tawi hawriiɓe ukkaama e lette, wullitagol ngol fuu e ninse ɗen ko ko ɓe lundi Nelaaɗo on kon alayhi salatu wassalam. Allahu wi, "Yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnari yaquluna ya laytana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. Rabbana atihim di'fayni min al-'adhabi wal'anhum la'nan kabira." Ayi, wullitande maɓɓe aranere nden, ko, "Ya laytana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasul." Joomi wi, "Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani." Idan, ɗum ɗon woni tanaa mo tawata ko arano e ɗimmo on ko yowondiri e ɗiɗo mafasiduuji. Wallahi, law lam takun li hadha al-amri mafsadatun illa hatayni al-mafsadatayni lakafata. Hara ɗum mafsada gooto alaano ɓaawo ɗum ɗo few, sinaa ɗiɗo mafsadaaji ɗiɗi. Ɗum ɗo yonataano? Wallahi yonayno. Kono tawi naa ɗum ɗum. Ɓe maaki salisan tan mun ɗum fihi ta'ridun linnafsi Li fitnatayni azimatayni, fitnatu ashubuhati wa fitnatu shahwati. Falmusafiru li tilka diyari yu'arridu dinahu wa khuluqahu ila alfasadi waddamar. Ɓe maaki wonde tammunɗum e mafasiduji ɗin, wonde fihi, ay fi safar, ila tilka addiyar, no e setagol yaha e ɗin ɗon nokkeeli, wa al iqamati fiha, e ñiiɓugol e majji wonande on neɗɗo mo tawata shartiji ɗin timmiraali mo, ta'ridun lin nafs, weeɓitugol wonki muɗum kin, li fitnatayni azimatayni, fitnaaji ɗiɗi ɗi tawata ko mawnuɗi moolanaaɗi ɗiɗi. Ɓe anndi enen ɗo gooto kala e meɗen no halfina wonki muɗum kin no ayninaaki. Joom meɗen tabaraka wa ta'ala o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran." O wi ko onon yo gomɗinɓe dande wonkiji moɗin, wonkiji moɗon ɗin taw. Dandon kadi ɓengureji moɗon ɗin yiite makko ngen kanko subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo dandugol kiiɗo wonki e dandugol ɓengureji muɗum ɗin, ɗeɗo lette Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗum wonirta siwana ne'ugol wonki muɗum kin e wonkiji ɓengureji muɗum ɗin, ne'ira ɗiɗo deftere Allahu nden e sunna nelaɗon alayhi salatu wassalam no ardiɓe moƴƴuɓe ɓen faamiri. Ko ɗum ɗo. Joni noon si tawi hawri kanko neɗɗanke on, o immike o yehi e ɗen ɗon leyɗe ɗe tawata ko leyɗe heferaaɓe. Leyɗe ɓen ɓe andanta hoore ma, ɓe anda Allahu azza wa jal. Ɓe anda nelaɗo alayhi salatu wassalam. Ɓe anda kaɗo diina Islam. Ɓe anda hay e huunde e ɗiɗo piiji ɗi tawata ko piiji ɗi Allahu tabaraka wa ta'ala tagiri ɓe fi muɗum ɗin, ma hay si ɓe andi hiɓe sali, ɓe alaale hulde mo kanko tabaraka wa ta'ala, yawgol makko e ɗey ɗo leyɗe, kanko neɗɗanke on ko weeɓitugol wonki makko kin e hoore fitnaaji ɗiɗi moolanaaɗi mawnuɗi ɗiɗi. Ɓe maaki fitnatu shubuhat. Fitna arano on ko fitna ɗiɗo tuuyooji, e fitna ɗiɗo ɗi tawata ko jiɓayeeji ɗin. Yani neɗɗanke on si tawi hawri, o taskike alhaali mo wuuruɗen e muɗum on hannde, yaasi mo wonɗen e muɗum on hannde, wirnanaaki en hay gooto e meɗen. Wonde ko wiyetee kon ashubuhatu fi ddini ko umurun muntashira jiddan. Shubuhaaji jiɓayeeji ɗin ka hedde diina, hiɗi saakiti hattirde saakitagol. Hay ka leyɗe ɗe tawata ko leyɗe wiyeteeɗe ɗe leyɗe Islam, sabu saakagol ɗiɗo feddeeji ɗi tawata ko feddeeji ooñiiɗi ɗin, kañum ma e saakitugol da'waaji maɓɓe ɗin e findeeji maɓɓe ɗin e laawi maɓɓe ɗin, ɗum ɗo no jiɓini yimɓe ɗuuɗuɓe ko yowondiri e fiyaake diina maɓɓe ka. Ɗoole ko leyɗe ɗe tawata ko wiyeteeɗe leyɗe Islam. Jooni noon si tawi hawri ko leyɗe ɗe tawata ɗen ɗon ko leyɗe heferaaɓe, ko ɓe yimɓe ɓe tawata ɓe qirraaki kaa ɗo diina Islam, ɓe qirraaki nde ɗo deftere Allahu tabaraka wa ta'ala, ko fiɓuɓe wi'ugol wonde diina, gooto kala no mari hurriyatu ikhtiyari diinihi. Mo mari kanko neɗɗanke on liberté suɓagol diina makko ka o faala suɓaade ka. Kamɓe ko non ɓe jogiti. Kala ko diina ka on tigi suɓi, o jokki, na ya aybin mo e hoore muɗum, ko ya accidu mo e hoore mum. Hay ɗum kadi ko sengo. Ko waɗi julɓe ɓen kamɓe ɓe suɓike, ɓe aybini ɓen ɗon, ɓe haɗi ɓen ɗon gollitirgol piiji heewɗi e diinaaji maɓɓe ɗin ka leyɗe maɓɓe to. Amma kamɓe heeferaɓe ɓen ko ɓe suɓi kon e keeferan ka, ko ɗum ɗon na yo julɓe ɓe wowlu. Koye julɓe ɓen deƴƴu, wona e julɓe ɓen aybinɓe, wona e julɓe ɓe wowlu, ay e hoore. Ɗiɗo shubuhaaji, ko shubuhaaji ɗi tawata hiɗi saaki hattirde saakagol ka lekkolji maɓɓe tigi to. Ka koye ɗo pay koye wona naɓeede goroy kañum ma e jiwoyɓe jande. Wan noon, ko toon ɓe wowlanta ɓe wonde diinaaji ɗin fof no fota. Diina koko faalɗa o watta. Ko wona noon gorko e debbo no fota. Ko wona noon démocratie e hoore muɗum, ko ɗum ɗo woni sharia nunɗuɗo on. Ko ɗon ɓe kaaninanta ɓe, ɓe ɓawlinana ɓe kala ko innete sharia Islam. Ɓeyna goɗɗo si yari beere tawi ko ɗum welata mo, an piyamo e hoore ɗum, a bonni ngurdam makko ɗam, a ɓittinanimo. Goɗɗo si ndaari o tawi ko kanko e oɗa faala bonidude, ɓe jokkoniri, inna ko ya foccu mo, maa ko ya fiɗu mo kaaƴe haa o maaya. Ɓe daro ɓe inna wonde ɗum Allahu yamirta ɗum, o tagata wonki o inna ya lettuki, o tagata wonki o inna ya waruki. Ɓe yaha haa ɓe kaaninana ɓe, ɓe inna diina Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ko diina darorka gere. Ko wani noon ko jihaadi e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, wo ɓe waru yimɓe si ɓe hetti nokkeeli ɗi ɓe hettini. Ɓe wowla konnguɗi ɗi tata ko konnguɗi ɗuuɗuɗi. Si a yewtidi e yoga e ɓen wonaaɓe janneede, ɓe sifantoma ɗin ɗon piiji. Jooni noon neɗɗo julɗo yaha, o ƴetta ɓiɓɓe makko ɓen kadi o naɓa e ɗum. Tawa kadi ko obligatoire, si a wonay e leydi maɓɓe ndin ɗon, ɓen ɓiɓɓe maa ɗon ko bee ɓe naatoyay ɗin lekkolji ɗon. Ɗum na jeejataake. Ko a waɗay ma waɗa. A waɗay ma waɗa. En fof hiɗen anndi. Karmokooɓe ɓe maaki, "Man allamaka rabbak." Ɓe maaki, "Kala jannuɗo ma, o ne'ete." Ko men yiyata janngay ton, jannga, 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 haa heɓa doctorat mum on e gannde aduna. Si tawi yiltitike, arti e ɗee ɗoo leyɗe meɗen, si tawi na Allah azza wa jalla reenani ɓe diina maɓɓe kan, si ɓe ari ɗoo, ɓe waɗaama lamɓe maa ɓe waɗaama piiji goo, nana hiɓe wowla konnguɗi ɗi tata ko hawnuɗi moƴƴa. Konnguɗi hulɓiniiɗi. Sifa wi'ugol ma haray Islam, na Islam wowli fii tiggaare, Nelaaɗo on arta e tiggaare no woodi. Na Islam wowli fii niqaabu, Nelaaɗo on arta e niqaabu no woodi. Haray rajmu ko tooñe. Taƴugol junngo ngujjo ko tooñe. Waɗugol ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ko tooñe. Taa ko ɗin piiji ɓe yarnaa, gila ka ɓe woni non ka lekkol, ka ɓe woni tosookooɓe haa ɓe njanɗirin. Jooni non, sabu yiɗugol oo ɗon aduna, e faalegol oo ɗon aduna, e weli e foti oo ɗon aduna e ɓuttu muuɗum, ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe naada ɓe ton, ɓe yaha ɓe jooɗoo, ɓe fanka bude. Ɗum ɗoo ko fitna arano. Ɓe maaki wa fitnatu shahwat, e fitna mo tawata kadi ko fitna belenduru wonkiiji ɗi woni tuuyooji ɗi. Leyɗe ɗe tawata rewɓe ɓen ɓornaaki. Rewɓe ɓen ɓe ɓornaaki. Kamɓe ikhtilat, jillondirgol rewɓe e worɓe, ɗum no waawi wa yarugol ndiyam ɓuuɓuɗam. Si arii kadi haa hewti sa'aaji ɗi tawata yaasi on no wuli, ɓortagol debbo fayda no o jibiniraa non, taa ko lincoy goo koyni o waɗi e makko, o yalta e laawol ngol no waani mo wa yarugol ɓuuɓuɗam. Tawa neɗɗo on koy sifa ɗii nokkeeli woni. Plaque je ɗen, si o ndaari publicité, ko rewɓe ɓortiiɓe. Si tawi hawri o yehi ka lekkolji, ko rewɓe ɓortiiɓe. Si o yehi ka lattaañeeji, ko ɓortiiɓe. Si o yehi ka maakiti, ko ɓortiiɓe. Si o yalti ka laawol, ko ɓortiiɓe. Si o ƴawi ka métroje, ko ɓortiiɓe. Si o ƴawi ka bisje, ko ɓortiiɓe. Ko kala ka o yaari e nokkeeli ɗin, ko o yi'ay rewɓe ɓortiiɓe, taa hiɓe ɓoori kamɓe kadi, ɗum wi'aaɓe hay e huunde. Ko naɓugol hoore mum weeɓintina e ɗii ɗoo fitinaaji mawlanaaɗi. Ɗum ɗo hay wa si tawi Ibliisa suuɗike ma, yaha ɗaɓɓa torso ñalorma teɗɗan, yonnoɗaa ɓaawo baafe ɗen, ɗaɓɓita haa yi'aa mo, inna hey, min ta suuɗo lan e hino lan. Ko ɗum woni alhaali. Si Allahu azza wa jalla tagiima, o waɗiima e leydi ndi tawata ndi anndaa sifa ɗin ɗon piiji. O tagiima e hoore oo ɗoo fitra, o waɗaniima ko o waɗanaali yimɓe ɗuuɗuɓe. Jooni, sabu yiɗugol aduna, e himmangol aduna, e faalegol aduna, ko honɗum doginta ma yaha tawoya ɓen ɗon bonna diina maaɗa kan e ɗum? Bonna diina maaɗa kan e ɗum. Ko ɗum ɓe maaki, "Fal musafiru li tilka diyar", ɓe maaki setotooɗo yaha e ɗin nokkeeli ɗi tawata ko leyɗe ɓee ɗoo yimɓe heeferaaɓe, oo ɗoo yu'arridu diinahu, himo weeɓitude diina makko kan, wa khuluqahu, e jikkuuji makko ɗin, walla jikku makko on, ilal fasadi wad damar. Mo weeɓiti ɗii ɗoo faade e bononda, kañum may halakuye. Ad damar ay al halak. Ko njelo yehi ton. Taa ɓe yaaduno e diina. Ɓe arta ɗoo, taa ɓe wonda e muuɗum. Ko njelo yehi ton. Tawi ɓe joginoo ɗoo jikkuuji yeɗɗuɗi. Ɓe arti ɗoo, tawi subhanallah. Ko njelo yehi ton, tawi no ne'anoo ɗoo needi moƴƴiri, arti ɗoo, tawi Allahul musta'an. No heewi. No heewi yahayɓe ton, tawa alhaali maɓɓe on ko diina wo, kañum ma e jikku wo, e needi wo, taa ɗum non fof waylike. Goɗɗo si woni e leydi, tawa waawataa juulde waktuuji ɗin, saa'i kadi juuleteeɗo. Woɓɓe ko yo immo ɓe yaha, Si ɓe juuli subaha ka maɓɓe ɓe yehi, fana, alansara, futuro e geeƴe, ɗum fijirtaake ka golle ka ɓe gollata ɗon, ko nde ɓe hewti ka suudu wo, ɓe salligo, ɓe juula ɗiɗo, ɓe ardindina. Ɓe juula ɗiɗo, ɓe ardindina. Ta ɗum ɗon wi'a ɓe hayɗi huunde kamɓe. Sa men mini ɓe nama mi ɗaɓɓe woni arsike. Eh? Ɗum ɗon no heewi. Ɓe tata ko ni alhaali maɓɓe woni. Ko njeno e maɓɓe naada e butikaaji, tawa ko yo yeewi e supermarché ji e ko nandi e muɗum, tawa beere no yeeye ka supermarché ton, cigarette no yeeye ka supermarché ton, teewu kose no yeeye ka supermarché ton, e ko wona sifa ɗiɗo piiji. Ɓe inna mi ñaamata kono mi yeeye. Njelo. Hein? Ɗum ɗo ko tanaaji ɗi tawata ko tanaaji anndaade. Ko njelo ɗetta toon worɓe golle, ta golle maɓɓe fof ko aynugol yummiraawo e laɓɓingol yummiraawo on e lootugol yummiraawo on, e lootugol conci makko ɗin e toppitagol ñaamete makko e suudu makko. Bal woɓɓe ɗettete golle ta ko bare ɓe alfina. Golle on tigi ɗen fof ko yo lootu bareeru ndu, o ɓanna, moƴƴinana ndu ndu ñaama, o ɓannana ndu ndu ñaama, o ɓannana ndu ndu yara, o yaha o saƴƴita kopiwun ka ndu ñaami ɗon, e kopiwun ka ndu yari ɗon, o gosa ndu, o traita ndu, o jonna ndu lekkeele, o yaha kadi ka ndu, ta sa ndaari a tawi fiyakuuji ɗin no hawni wallahi. Ta ko julɗo woni gollude sifa ɗiɗo piiji, ta kadi ɓe woni gollande ɓen ko ɓe kuffaar. Ɓe maaki rabi'an nayaɓun ɗum, fihi id'afun lil imani wa qad yazulu al imanu bil kulliyati li kathrati al munkarati al muntashirati wallati yatasharrabuha qalbuhu wala yastati'u inkaraha fayabu'u bil khusran. Ɓe maaki wonde rabi'an nayaɓun ɗum fiihi. No e setagol ngol yaha ton wonande ɓeeɗo ɓe timmina shartiji ɗin e ñiiɓugol ton, id'afun lil iman, lohingol imanu muɗum on. Naɓugol hoore muɗum ka imanu muɗum on lo'ata. Ɓe maaki wa qad yazulu al imanu bil kulliya. No ara wurin ka tawata imanu o yahay few, yasiru sahibuhu kafiran billah. O wonta kefeero kef. O wonta kefeero. Ndaare moƴƴa. On ɗum id'aful iman. Wan non enen ahlu sunnati wal jama'a hiɗen jaɓi al imanu yazidu wa yanqus. Idan yaqwi wa yad'uf. Imanu on o tiiɗay, kadhalika o looy. Hiɗen anndini al imanu yazidu bi maada? Bit ta'at. Wa yanqusu bi maada? Bil ma'asi. Imanu on ko o ɓeydorta o tiiɗira ko sabu ɗuuɗugol ɗoftagol Allah. Imanu on ko o ɗuytorta o lo'ira ko sabu lundagol Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni neɗɗo on si yehi e nokkeeli ɗi tawata qallat fiha ta'at, ɗoftaareeji ɗin no fanɗi hattirde fanɗugol. Si tawi goɗɗo woni e nokku, ayyuhal ikhwa, nokku ka tawata waktuuji ɗin jowi o waawataa ɗi juulude jama'atan, bal o waawataa ɗi juulude fi awqatiha fardan, ko ɓe an yajma'a baynaha. Tawi o waawataa ɗum ɗo, oɗo naafay? Eh? Ko honno oɗo waɗirta naafiluuji? Neɗɗo si woni e nokkuure, tawi hoorugol makko suumaye ko yo suuɗo o hoora. Oɗo hoora e tenen e alhamsa, o hoora e Ashura e Tasu'a, oɗo hoora e yawmu Arafa e ko nandi e sifa ɗin piiji. Mo waɗo mbiri en ni. Eh? O woni e nokkuure nde tawata shirkuuji no jaali, keeferankaaku no jaali, ñaamugol riba no jaali, yaro beere no jaali, fiimugol drogue e fiimugol sigareeti no jaali, waɗugol zina kam ɗum ɗon wowlataake fii muɗum, hakke ko tawi no saatii kon. Oɗo neɗɗo, imaanu makko on, si o woni e alhaali wawɗo ni, imaanu on ko yo ɓeydo, kaa ko yo ɗuyto? Ko yo ɗuyto. Enen tigi ndaaren ka meɗen ɗo, fii kala hiɗe wiide leydi men ndin ko leydi Islam. Kono mo woni ka intérieur, haa o yehi ka, gila ka fulawaaji, haa ka intérieur fulawaaji ɗin, o innayi wirtande nden no hakindi. Ko rewɓe wirti kon edi ka intérieur. Ɓe maana ka caye intérieur. Si o ari ɗon kadi, o inna ɗon kadi no hakkindi si tawi o eɓɓi ɗum ɗon e Conakry ɗo ka. Nani alhaali o yaha. Jooni noon ɗo ko leydi ndi tata no wiyeede leydi julɓe, a fotta e buumiiɓe ɗuuɗuɓe, a fotta e tiggiiɓe ɗuuɗuɓe, a fotta e ɓorniiɓe conci aada ɗuuɗuɓe. Jooni noon si a yehii e leyɗe ɗe tata, kamɓe conci maɓɓe ɗin aada tan taw ko conci wirtayɗe. Sonnaajo on buse makko ɗen ko yo wonu ka kene. Wuddu makko ndun wona ka kene. Becce makko ɗen wona ka kene. Ɓaawo ngon nga wona ka kene. Tawi ko ɗum ɗon woni aada maɓɓe on. Kamɓe, ko si a waynii ɗin ɗon conci, a ƴettii conci goo, ko ɗon wi'eteɗaa wonde a naatii e kaaɗa diina maa a faalaama waɗde ɗum ɗo e ɗum. Neɗɗo si tawii yehii, o weeɓitike e sifa ɗum ɗo, fa kayfa yakunu imanuhu ayyuhal ahibba? Al imanu yanqus wa yad'uf. Kamɓe Cheikh on ɓe maaki, wa qad yazulu bil kulliya. Wa naam, buy no yaha to. Si ɓe hewtii fii ɗaɓɓugol kaydi, ɓe inna ɓe, "Hii, ko ɗum ittuma ka mon adduma ɗo?" Asaasi konnguɗi maɓɓe ɗin taw ko wi'ugol, "Neene an e ben an maayi." Ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni asaasi maɓɓe on, sama kala on ni. Yahayɓe toon ɗaɓɓugol golle ɓe lannee ɓe. Kala yawɗo toon si ɓe inni ko honɗum adduma, ko o fuɗɗorta taw fayda ko neene an e ben an maayi. Haa goɗɗo goo sifanii lan, o wi'i, wo ɓe wowli ɗum haa ñande goo goɗɗo goo e maɓɓe ka justice toon ene, ɗum ɗon meɗen anndi. Africain jo arataa ɗo mo mari neene e baaba. Jooni addee goɗɗum ɗo. On tuma o fuɗɗo, woɓɓe goo inna wonde ɓe yaltu ka Islaamu, ɓe naati e chrétien yaagal. Mawɓe maɓɓe ɓen non e siɓɓe maɓɓe ɓen faalaaɓe warde. Ko ɗum dogini ɓe, naɓi ɓe ton. Ɓe change ha inɗe ɗen. Woɓɓe inni to Elisabeth, woɓɓe wi to Marc, woɓɓe inni to Pascal, woɓɓe inni to Michel. Ko mi anndi mi onen jantanaaɓe. Wallahi. Miɗo anndi ni woɓɓe sansuɓe innde. Woɓɓe no inne Michel, woɓɓe no inne Elisabeth. Bal woɓɓe goo yaha fii non jooni yo ɓe seedintinan ɓe ɗum ɗon. Tawa ko bee dimanche re kala ɓe yaha ka église. Dimanche re kala ko bee ɓe yaha ka église. No woodi e maɓɓe yahayɓe, si ɓe tawi fiyaake o ɓitti, ɓe ƴetta ɓeyngu maɓɓe, ɓe yaha haa ɓe hewtoya ka mairie, ma e nokkeeli maɓɓe représentuɗi fii ɗum ɗon ɗin, ɓe yaha, ɓe qirrito yeeso on ɗon, ɓe inna ɓe serti kamɓe ɗiɗo. Ɓe waɗa kaydi. Fii honɗun? Wo fii yo laamu ngun ton ƴettan sonnaajo on logement, hara ɓe jonnay mo kadi mbuuɗi e ko nanndi e mum. Taa gorko on ko yo yaw o ɗaɓɓa ka o wona, o molto jemmaaje goo, o ara ka ɓeyngu makko. Tawa ko julɓe. Woɓɓe goo no ton ko yeeyugol drogue jokki. Woɓɓe goo ko yo yew, ɓe njaato yummiraawo, taa yummiraawo on, masalan, haa hannde o jombaaka, mo mari jawdi. Maa moodi makko maayiino, o yi'ii suka dariiɗo, o ƴetta on ɗon, o ɓanna takko makko, ɓe wonda ka suudu ɗon, si haaju yummiraawo on yani e mbalndi, akramakumullah, o huntana mo ɗum ɗon, o heɓa mbuuɗi. Ko ɗum woni golle ɗen. Woɓɓe goo si yehi fii affaire kaydi on satti, ɓe njaatondira e debbo porto ton, ɓe eto haa on heɓana ɓe ɓiɗɗo. Si ɓiɗɗo on heɓike, kaydi heɓo, sifa ko woni Alman kon hannde. Buy e maɓɓe ko ɗo woni rewde. Fa Almanɓe ɓen inni jooni génération maɓɓe on fayda gayni mulde, hiɓe faala génération montante. Jooni buy no yaha ton e Africain, ko ɓe njaato rewɓe Almanɓe, ɓen heɓana ɓe ɓiɓɓe, ɓe heɓa kaydi. Ko ɗum waɗi si tawi ceerno on ɓe maaki, "Wa qad yazulu al imanu bil kulliya." Ɓe maaki, "Li kathrati al munkarati al muntashira." Sabu geddi e pankareeji ɗi tawata ko saakitiiɗi ɗi. "Wallati yatasharrabuha qalbuhu." E ɗin ɗi tawata ɓernde makko nden, kanko neɗɗo on no yara e boneeji. "Wala yastati'u inkaraha," tawa o waawataa yeddude ɗin ɗon, o waawataa ɗi woɗɗitaade, o waawataa ɗi pottitaade. "Fa yabu'u bil khusran." O ruttoda non hannde kadi e hayrannde. Ɓan non neɗɗo, si a heɓii aduna on fof, a ɓoorike diina, hara a heɓii? A heɓaali. Ko ɗum ɓe maaki, "Fa yabu'u bil khusran." Ko ɗum yiyata ɓe ara ɗo, darna ɗo étage je. Mino miɗo mari étage Lambañi, miɗo mari goɗɗo goo mo Cinq Dal Cité, miɗo mari goɗɗo goo Kaporo, miɗo mari goɗɗo goo Saare. Awa, Allahu a'lam. Kanko neɗɗo on afsada dinahu li yahsula ala ma hasala alayhi. Ko diina makko kan o bonni few. Si o wayi ko ɗum ɗo tigi Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu ɓe maakuno wonde badiru bil a'mali fitanan ka qita'i llayli al-muzlim. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ɓe maaki tinne golle dey, fitnaaji goo aroyay e zamanuuji goo e zamanuuji mofti an ɗen. Ɓe maaki fitnaaji ɗin hakkee ko ɗi niɓɓiti kon hiɗi way wa tayre jemma niɓɓitunde. Naa mo kala heɓata laawol no yaltira e majji. Ndaaren ɗum hannde. Si goɗɗo inni ɗo, masalan, jaaje ma no to, ma koto ma no to, o inni, "Awa, mi waɗani on invitation, onon famille on fof, regroupement familial may," nga wi'i, "Mi yaata," ɓen nayi huɗaa ɗo. Ɓe na alaa barke. A heɓi fop, fus a yangaaki, a yaata. Sa wi'i a yaata, ɓen na nga alaa barke. Kana ɗo nawole. Kono nawole. Ɓen ɗon ɓe maaki ka qita'in min al-layli. Fitnaaji ɗin no niɓɓiti, naa mo kala yiyata ɗi. Ɓe maaki ɗin no yusbihu fiha ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Goɗɗo no weeta bimbi taa ko julɗo ɗo e kiikiiɗe on ti keefeero. Ɓe maaki wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ko ɗum ɗon. Ɗi piiji ɗi jantiɗen naanaane, si goɗɗo yeeyi ɗin ɗon fof ko fii a heɓu kuntun kaydi e leydi heeferaaɓe. A heɓay arsike, a heɓataa arsike, a maayay bimbi nden ñande ma nafsul waqt a anndaa. Julɓe ɗiɗo yo immo ɗo cukaale ɗiɗi. Ɗe tawata ɗe gaynayno ɗo remugol geseeli ɗiɗi. Ɓe dunca haaju. Yaha ga porto ɓen ta fus heɓaali ko golla. Immo wiya mbarin halde maygin nden ɗen jombindirde. Ɓe yaha, oya wiya ko mi on debbo, oya wiya ko mi on gorko. Signé dewgal hakkunde amen. No fof ko fiyo mbuuɗi heɓa. Ɓe maaki khamisan, jowaɓun ɗum, fihi ta'arrudu li akli ta'ami al-mushtabahi fihi aw al-maqtu'i bi hurmatihi. Mo yehi to mum, no e muɗum kadi weeɓitanagol ñaamugol ñaameteeji goo ɗi tawata fiyaake majji on no jiɓi, ɗi no dagi kaa ɗi dagaaki. E ñaameteeji goo ɗi tawata ɗin ɗon no tabiti pos wonde ko ɗi harmuɗi. Ya koɗa e restaurant ji. Wiya hunde kaari a annda ko honɗum ɓe on ma addande. Ɓe on ma addande ɗon. Iya tun ñaamete on ka yaasi innde makko no winndi e ko nanndi e sifa ɗin piiji naata sooda. Taa ko teewu gerto e teewu kose jilli. Maa taa ko teewu nagge e teewu kose jilli. Maa hay si ko teewu nagge, taa ko machine hirsira. Maa hay si ko teewu gerto, taa ko machine hirsira. Taa hirsiraaka e laawol no sharia o wi'iri. Balɓe mari lekkeele goo ton, compriméje goo no ton ɗe ɓe moƴƴinta, tawa comprimére nden ɓe jillay e mayre goɗɗum ko iwata e kose. Ɗum ɗon no jeyaa e ko ɓe jillata e muɗum. Sa ndaari wona hoore mum, ɓaawo mum, ko masalan ka comprimére nden, couvre ko comprimére nden, conndi ndin ka woni nder ton. Maa ɗum goɗɗum goo e muɗum ton tawa heɓe jilli ɗum ɗon, kono hara ko iwɗum e kose. Jahila wuri. Jooni noon enen Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala ko wi'i ko, "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." Allah azza wa jalla wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu kulu tayyibati ma razaqnakum." Ko en ñaamu ko laaɓi ko dagii ko. Jooni ko fii honɗum? Neɗɗo o yaha ton. Jooni en yi'ii wanaa gite ɗen woni hisude. Wanaa noppi ɗin hisata. Maa musique ɗum ɗon a yiɗɗaa, a ñoɗaa, a nanay ɗum nande. Wanaa ɗenngal ngal woni hisude. Penaale jaaliiɗe ɗen. Wanaa juuɗe ɗen woni hisude. E mo memondirgol e rewɓe jananɓe e ko nandi e muɗum e hiwrondirgol e woɓɓe. Ɓa si tawi ko debbo ɗettuma golle, o wi hiwrondiren, a wi on hiwrondirta. Ɓen ñande sina Allahu faabi ma ñobbay. Ɗaɓɓa ka yaara. Wana koyɗe ɗen woni hisude, immagol yaha e nokkeeli harmuɗi, yeeyoygol beere, yeeyoygol tewu kose, yeeyoygol cigarette. Jon noon kadi wana ɓernde nden kadi woni e hisude. Wana reedu ndu woni hisude. Hoto alhaali o? Eh? Goɗɗo si woni ñaamowo ko harmi. Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Ayyuma abdin nabata lahmuhu bil harami fa annaru awla bihi." Ɓe maaki kala jiyaaɗo mo ɓanndu muɗum ndu janɗiri, ndu fayiri ko harmi, ko yiite jahannama nge woni ko handi e ndun ɗon ɓanndu. Ɓe maaki sadisan jeegaɓo ɗum, "Fihi l israfu fil infaqi, la siyama ma'a ghala'i l as'ari fi tadhakiri wal maskani wal ma'kali wa ghayri dhalik." Ɓe maaki jeegaɓo ɗum, no e ɗum ɗon, setagol ngol yaha ton e ñiiɓugol ton wonande on mo timmina shartiji ɗin, al israf, fantingol, feƴƴintina, fil infaqi, ka nafkugol, bi ma'na ka dépensugol, la siyama tentinino ma'a ghala'i l as'ar, wondude e towugol e ɓantagol kañum prix ji ɗin, ɗum woni coggeeli ɗin, fit tadhakiri, ka billet d'avion ji, e ka billet train je ɗen ton, kañum ma e billet bus je ɗen ton, e ko nandi e sifa ɗin prix. Wal maskani, e ka hoɗande kadi, kon tigi yoɓata kon ka hôtel ji, frais ji muɗum e ko jokki ɗum. Wal ma'kali, e ñaamete on. Wa ghayri dhalika, e ko wona ɗum. Nden jom meɗen tabaraka wa ta'ala, o wi, "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid, wa kulu washrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." O wi, "Wa la tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwana shaytan." Hein? Joni si tawi alhaali on, e yi'ino woniri ɗon, jom men no haɗi en funsugol, mo haɗi en feƴƴintingol. Si tawi goɗɗo ɗettiɗo ɓengure muɗum congé, ma vacances, o immike ɗo kanko, ɓengu makko, ɓiɓɓe makko ɗiɗo ma tato. Bi da'wa mo mari mboɗi. Calcule ɗaɓɓangol ɓeɗo fo visa. O gayna o ɗaɓɓana ɓeɗo fo billet d'avion mo kala e maɓɓe. O gayna o ɗaɓɓana ɓe logement ka hôtel. E njooɓa ko ɓe naɓorta fii ko ɓe ñaama, ko ɓe yara, ko ɓe sooda peeji. E ko ɓe yaarira ka métro ji, ma ko ɓe yaarira ka bus ji, ma ka taxi ji fii yawgol nokkeeli ka ɓe faala yaade ɗon. Oɗo si tawi o calculi ndi jawdi ndi o jogiti ɗo fop, tawale konko woni yaade ɗon la yanfa'uhu, bal rubbama yadurru. Nafatamo hay e hunde, si wana no gasa lorra e mo woni. Tawgol ɗon inna men heɓi vacances meɗe yehi fowtano. Mi yehi touriste, mi ƴetti ɓe nguriyande men fuu amen, mi yehi France, mi yehi Angleterre, mi yehi Grèce, mi yehi ɗo e ɗo, mi yaari ni, mi wattitiri ni, mi holli ɓe nokkeeli, nokkeeli. Oɗo tawa ka ɓe ngure, ka siɓɓe makko, ɓadondiraaɓe makko, imma miññiraaɓe, ma jaajiraaɓe, ma yaayiraaɓe, ma kaawiraaɓe, fiihim masakin wa fuqara. No e maɓɓe miskinaaɓe e waasiɗuɓe, ɓeɗo wala ɓe jonde haqqeeji maɓɓe ɗi. Wa ati dhal qurba haqqahu. Si o jonnaali ɓe yawmal qiyamati, yas'alunahu an dhalika amama rabbil izzati wal jalal. Ɓeɗo tawa hiɓe iwi e leydi ma e ca e juulirɗe goo no fuɗɗa darneede ton chantier on ɓuri duuɓi 10. Yande ɓe yehi ka juulirde ɗo, wo si ɓe yehi. Si innama fi sabilillahi ɗen fokkintini ɗo golle, yaltina 5000 jonna. Ara ɗum kadi no fiɗɗa juuɗe mum nden sikka ala ko waɗaali. Eh? Juulirɗe Allah azza wa jalla ɗen no lon, ɓe gaynitaaki ɗe no ɗettude ɗi mbuuɗi ɗo hitaande kala hitaande ya hawkoya ɗum juuɗe heeferaɓe. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, lamma qadima min Makkata ila Madina, bada'a bi bina'i baytayni min buyutillahi azza wa jalla qabla an yabniya baytahu wa ahli. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓa ɓe wi Makka ɓe seenike Madina, ko cuuɗi Allahu azza wa jalla ɗiɗi ɓe atti mahude si ɓe mahi suudu maɓɓe ndun, kamɓe ɓe ngure maɓɓe nden ka ɓe wona. Masjidu Quba e Masjidu Nabawi. Naa ɗi ɗiɗi ɓe atti darnude. Ɓe darnuno ɗee ɗoo haa ɗe gayni, tawi ɗum fof hiɓe weeri tawo ka Abu Ayyuba Al Ansari. Si kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe ɗaɓɓoy non hannde kadi kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden ka ɓe wona. Ƴettugol ɗee ɗoo jawle fof yaa hawkoya to. O mari siɓɓe no, o mari sukaaɓe miskinaaɓe, hay si ko ɓen ɗon o jonni ɗum wonanay ɓe mananku. Ba pellet, visa, yimɓe njowo, e billet d'avion maɓɓe, e coggu hôtel ɓen, e coggu bus ko ɓen jindira e taxi, e ko ɓe ñaama toon, e ko ɓe sooda ɓe yooɓo. Ɗum ko terlen 50 millions wolte, franc Guinée. Hein? Na terlen to wolte. Idan, ɗum ɗo ko tana molnaaɗo. Ɓe maaki sabi'an jeɗɗaɓum ɗum, ko wuqu'u ba'di al-muharramati wat-tada'i li fi'liha wal mubahati bidhalik, lintishariha wa intishari asbabiha wa su'ubati at-taharruz minha kat-taswiri wan-nazari ila awrati an-nisa'i al-ajnabiyyat wa istima'i al-ghina'i wal ma'azifi wa ta'khiri as-salawati an awqatiha wat-tasahuli fi tarki al-hijabi ash-shar'iyyi lin-nisa wa ghayri dhalika min al-manhiyati ash-shar'iyya. Ɓe maaki jeɗɗaɓum ɗum, wuqu'u ba'di al-muharramat. Ko yanugol yoga e piiji harmuɗi. Argol ɗin ɗon ɗi yana e neɗɗo walla kanko tigi o yana e majji. Wat-tada'i li fi'liha. Kañum ma e noddindirgol walla wonki muɗum ki nodda ɗum tigi e yanugol e ɗin non piiji ɗi tata ko harmuɗi. Parce que eɗen anndi Arabu ɓen innay kasratul masasi tuzilul hasas. Yani ɗuuɗugol fofondirgol e goɗɗum ittay ko so'ata nden huunde ɗon. Maanaa mun neɗɗo si ɗuuɗii fofondirgol e bakkaatu, o ɗuuɗii kanko neɗɗanke on waɗugol bakkaatu, maa hay so fuɗɗaaki mo waɗde, o ɗuuɗii mo yi'ude, o ɗuuɗii kanko neɗɗo on ɓattagol on ɗon bakkaatu mirin, harmugol on bakkaatu ɗon iwa e makko. Sabaneede ma ko o ɗuuɗi foppondirgol e bakkaatu on kon, e ko o ɗuuɗi yi'ugol bakkaatu on kon, e ko o ɗuuɗi nanugol mo. Jooni non, si tawii hawri yaari non, en fof eɗen anndi wonkii ɓii Aadama. Wonkii kin, Ibliisu no jokki ki, himo duñude ki faade e piiji harmuɗi. Wonkii no yiɗi tuuyooji makki on. Ki nodda neɗɗanke on faade yo yano e sifa ɗin piiji. Ko ɗum noddude yimɓe ɗuuɗuɓe e waɗugol ɗin piiji. Wal mubahati bidalik. Woɓɓe non yaha haa ɓe muta e muɗum, taa jooni ko bunngirgol ɗum. Boneeji e bakkatuuji e pankareeji ko ɓe watta ko. Fembagol ɗo accita pelette moolanaaɗe. Kañum ma e jiwɓe ɓe tawata no moori meesije moolanaaɗe. Woɓɓe no wuji produit ji, no ɓorni concoy koy tata ko peppetoy koy anndanɗaa hoore maa koy surrata hay huunde e maɓɓe. Taa ko daragol kadi tiiro photoji, publia ɗum ɗon Facebook no mantora ɗum. Ɗo ko Paris ni, e ka Tour Eiffel ni, ɗo ko Angleterre, ɗa ko Athènes, ɗo ko Belgique men yawnoo ɗo, yawri ni tippore. He neɗɗo, sa mantoray, innuɗo ko Makkatal Mukarrama. Hada fi dakhilil Masjidil Haram. Wi'a ɗo ko Masjidu Nabawi ni. Hada, walla hadihi hiya rawda ash-sharifa. Wa hada huwa mimbarul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Inna hada huwa al-Masjidul Aqsa, thalithu masajidi al-muslimin. Sifa ɗum ɗo neɗɗo julɗo mantorto. Kono yawgol inna ɗo, ana huna ma shaytan. Ɗum kon na bonna ma. E mantori ɗum ɗo. Ɗo ko place nokkel kaari men yee. Ɗo ko nokkel kaari e nokkel kaari. Taa ko sifa ɗi ɗo piiji neɗɗo woni mantorde. Ɓe maaki ɗum fof lintishariha, sabu saakagol majji. Wa intishari asbabiha. E sabu saakagol sababuuji majji on. Wa su'ubati taharruzi minha, e sattugol wure rentagol e majji. Maana mum no e majji ɗi tawata hay si ɗa faala rentaade e majji, a tawi no metti fii. A tawi no metti fii. Yani calcul moƴƴa. Ara ɗo e entreprise. Masha Allah. Hiɗa yoɓeede entreprise on par mois 10 000 euros. Allahu wi, "Inna la mubtalin." Ɓene men jarriboto de. Ara entreprise on taɗa yoɓe e makko 10 000 euros e misal. Jooni non directrice, yummiraw. Secrétaire, yummiraw. Directrice, mi annda, ressources humaines, yummiraw. Jooni noon ɓee ɗoo fof ara to, oui, monsieur X, vous allez bien? Ko fontana ma junngo ngo. He, akhi. 10 000 euros. Ko laawol peewal e ɓantal. Ya wi'u ɗon, désolé, madame. Ɗum ɗo noon mo kala Allahu arsikata ɗum. Hein? Ɗum ɓe maaki, wa taharruzu minha. Rentagol e majji, shu'ubatu taharruzi minha. Sattugol rentagol e majji. Si naa mo kala jarrabuyee memminanto, o wona e diina kan. Wallahi naa mo kala. Piiji nan no woodi, jarrabuyeeji ɗiɗi no woodi. Ɗin kala mo ɗi heɓi, surtout ka o weddi. Tawi on tuma julɗo siɗɗo makko rentaamo ɗon mo anndondiri. Fitna, sonnaajo. Yo ar tawa ma an tun e suudu. Ma o ara, hay si tawi naa e suudu o tawa ma an tun, kanko tun, a laƴƴay gite nano e ñaamo. Yeeso e ɓaawo, a yi'ataa ɗon inno ma waya fi kaari. Hay gooto a rentaa ɗon. O inna ko huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari mi faala e ma. Daroɗaa ɗon innaa mo min mi hulay Allah azza wa jalla to fillo. Fitna ɗin mo on, yaa weeɓitane jawdi. Annditaa ka iwɗaa Afrik ɗo, annditaa biro maa ka accuɗaa ɓe, baaben maa ka accuɗaa ɓe, ɗa mari goreeɓe goo ɓe réalisi piiji goo, ɗa mari baaba gootooɓe goo ɓe golli goɗɗum. Biro maa no wiide daro ton kaari waɗi huunde kaari. Annditaa le pellet ndi jawdi ɗo koye laawol harmugol ni. Inna faalaaka ndi. Ɗiɗo ko fitinaaji ɗiɗi mawɗi wonande ɗe mofte. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa." Ɓe maaki, "Inna li kulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati al-mal." Wallahi no hawri. Ɓe maaki ka taswir, wona mbaadingol, ɗum ɗo kam woltaaki. Ɓa hay ustaas ɓe buy no Europe ɗo, bayanaaji ko ɓe watta kon jooni, na habbagol haa yimɓe ɓen fota ɓe, ma haa yimɓe ɓen filma ɓe, ko kamɓe tigi woni jogitaade ɗo waɗa selfie. Jooɗo ɗo waɗa selfie, taa no mura toni, no wowla konnguɗi, konnguɗi, konnguɗi ɗi anndanɗaa hoore maa ɗi mahaaki e hoore, hay e hoore. Buy no jooɗii ton, tawa ko majjingol yimɓe ɓe jokki. Donc, ustaasi ɓen no itti non e sikke ustaasaaɓe e hoore muɗum. Ko yawgol filmito, tiiro fotooji e ko nanndi e sifa ɗin piiji ka, subhanallah. Min ko ŋalɗinimmi ko si sonnaajo buumike, hara a buumike goy. Ko honno sonnaajo buumiiɗo tiranto foto? Ayyuhal ikhwa, ana uridul jawaba. Sonnaajo buumiiɗo, yeeso ngon no buumi, on ko honɗum tiranto foto? Wallahi, law taraka shaytanu ahadan la taraka hadihi. E bako Abdullah ibn Umar tawno kon woɓɓe no yima. Boobo on ni hikun heƴa hoore nden. Boobo hikun heƴa hoore nden. Ibn Umar ɓe maaki, "Law taraka shaytanu ahadan la taraka hada." Oɗo alaa windaneede bakkaatu. Boobo. Modi si seytaane accayno goɗɗo, o accayno memmingol kunɗo. Si seytaane accayno goɗɗo e fii affaire foto, o accayno sonnaajo buumiiɗo ka buuminaaɗo yaatiiro foto. Mal faa'ida? Sa publie ɗum, hay gooto annditataa ma, on mbo annditata ma. Kono tiranto. Wallahi, no hulɓini haa feƴƴiti. Ɓe maaki, "Wan nazari ila awrati nisa'i al ajnabiyat." Ɗum ɗo ko yiɗuɗaa, añuɗaa. Ndaaruɗaa, ndaaraali, ndaarete kañum. Kamɓe ko non ɓe wayi. Parce que si tawii rewɓe fof, fayda ko non ɓe ɓornori. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e maɓɓe, gila e jiwum tosoko, e jiwo hawruɗo, haa e yummiraawo. Hono yummiraawo ɓornanto kilooti? Yummiraawo mo duuɓi 60 yo ɓorno zippu mum taƴaa ɗum. Taa hay buse mum ɗayɗiino. Kono tawa ko nii o yaltirta. Ɗum ɗo, mo woni e sifa ɗen leyɗe. Sa ndaari ɗum ɗo ndaarete, sa ndaaraali ndaarete. Non. Wastima'il ghina'i wal ma'azif. E jentagol ɗiɗo. Ɗo ya nan ɗo goɗɗo no huɓɓini Qur'an. Hara e jindi. Jentagol gimɗi ɗin kañum ma e hitooji muɗum e ko nande e sifa ɗin piiji. Ɓe maaki, "Wa ta'khiri salawati an awqatiha." e nennugol julde ɗen e waktuuji majji, wano jantorɗen non naane. Buy e maɓɓe no fanɗi ɗum juulayɓe julde jamaa, gila subaha haa geeƴe. Ha, wonoowo Europe e Amérique e Asie, hara naa ka leyɗe julɓe ɓe. O ara ɗo, o innama wonde min waktuuji an ɗin mina subhi ila al isha'i fop ahduru al masajid ma'a jama'ati al muslimin. Suuso wolde ɗum o ɓanta junngo on fanɗay. Français en tawa jeynoddinde ɗum, ɗum nanoo ka yaasi. Sa fijiri ɗum a wolay ko laaɓi. Ma sonnaajo ma buumo o yalta ɗon o yaha maakiti mo waɗi hijab. O yalta o yaha ka laawol mo waɗi hijab. Ko gonno fijirde? France. Yo non ɗen anndi ko ɓuri ɗuuɗde kon e yimɓe men ɗo ko ton jooɗi. Ta buy kadi yad'una salafiyya wa hum ma'a dhalika makithuna hunaka. Sonnaajo ma buumi ɗo susta yaltude himo waɗi hijab. Woɓɓe no ton si ɓe fokkiti yaltugol, ko ɓe waɗu ɓe waɗa. La ila haula'i wa la ila haula. Maana waɗi waɗa ko demi sufuru ɓe watta. Ƴettugol buuma yeeso ngon yoɓ no, yani yi'ay ɓe go, si yi'i ɓe ka yaasi faamay o ɗo ko waɗɗo hijaabu ɓittinaaɗo. Kono non, ɓeeɗa kadi si yi'i ɓe nanngataa ɓe inna mo waɗi nigaabu. Ko ɗo woni alhaali o. Yaltira non. Ii, si tawi a wonataa ka leydi maɓɓe ndin, hiɗa buumi, a yaltataa. Joomi men wi'i, "Inna ardi wasi'a, fa iyaya fa'budun." Nelaaɗo alayhi salatu wassalam yaltii ka leydi ka ɓe jibinaa ɗon, firaran bi dinihi ma'a ashabi. Leydi ka ɓe jibinaa ɗon ɓe yalti, jogingol diina maɓɓe ka wonude e sahaabaaɓe maɓɓe. Qablahu annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. Kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe yalti e leydi ndi ɓe jibinaa e muɗum ndin firaran bi dinihi. An non, a iwtaw e leydi maaɗa ndin, thumma safarta ila haula'i al-kafara, thumma aqamta indahum, wa makasta ma makasta, jooni hum yudayyiquna alayka fi dinika, wa anta ma'a dhalika kullihi tuti'uhum fi ma yuriduna fika. Alaa woni. Ɓe maaki, "Wa tasahuli fi tarki al-hijabi shar'i lin nisa." Ɗo wonta. Parce que hijabu shar'i, hara ko buumirɗen ngoy ton. Wallahi. Hara ko hijabu shar'i on tigi, ma'a shurutihi kulliha. Inna la yiyata dey, kono naa mo kala e maɓɓe yiirata. No woodi non, walillahi alhamdu, kono naa mo kala yiirata. Wa ghayri dhalika min almanhiyati shar'iyya, e ko wona ko ko janta ɗo, immorde e piiji ɗi tata ko haɗaaɗi shar'an. Ɓe maaki thaminan, jeetataɓun ɗum, al igtiraru bima inda al kuffari min shururi dunya wa zinatiha, mimma yastajlibu hubbahum wal i'jaba bihim, wa hadha muharramun fi shar'i wa mukhalifun li aqidati al wala'i wal bara'i. Ɓe maaki huunde jeetataɓiire nden, al igtiraru ko hoditorgol, bima inda al kuffari, e kon ko woni ka heeferaɓe, min shururi dunya wa zinatiha. Piiji ɗi tawata ko piiji bonɗi, bonondaaji aduna e cuɗaariiji muuɗum wonɗi ka maɓɓe ɗi. Tawa si on tigi yeeyi hayno étage ji moolanaaɗi, hayno supermarché ji njani, hôpitaux ji moolanaaɗi, e otooji njane, e métro ji muuɗum, courant mankata, ndiyam mankata, sa nawni ɓe naɓete ka laptaane, kamɓe ɗettanta ma charge. Ɓiɓɓe ma ɓen si nawni kadalik, lekkol ɓiɓɓe ma ɓen kamɓe ɗettata charge ma, ɓe ɗettante yeru oɗo pourcentage. Ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji, e piiji ɗi tawata ko piiji adunayankooji e cuɗaariiji muuɗum, yimɓe ɗuuɗuɓe no hoditorde ɗum ɗo, taa ko ɗum woni ɓe luttinde ton. Haa woɓɓe goo, ɗum ɗo duña ɓe haa yufaddiluna al kuffara ala al muslimin. Ɓe ɓurna heeferaɓe ɓen e dow julɓe ɓen. Ko njelo nantano innama wonde heeferaɓe ɓen hannde no nunɗi ɓuri julɓe ɓen. Ɗum ko kalimatun sayyi'a, qabiha, shani'a jiddan. Konngol kaanungol. Hano Cheikh Fawzan ɓe maaki, "Mahma yakun fi muslimin min naqsin fa huwa khayrun wa afdalu min al kafiri. Ɓe maaki julɗo, ko woni e makko e ɗuytaare, wo e ɗuytaare, hay so yaray bee, o waɗay zina. Kanko julɗo on o firtay ahdi, o ñawloto, o yoɓata. Ɓe maaki oɗo ɓa buy ko wonirde heeferaɓe no ɗum anni, ko hoɓɓe maɓɓe on halda ɗon ahdi o e maɓɓe adunayanko e ɓe hunna koy. Kana sifa ɗi koy. Ko ɗum ɗo, na porto si innima 12h00, ko 12h00. Porto no firtuno taw ahdi ɓuri ndin mawnude. Yanquduna mithaqa Allahi azza wa jalla. Kamɓe ɓe ƴettiduno e Allahu ahdi alla ya'budu illa iyya. Wa naqadu dhalika al-mithaq wa huwa awthaqul mawathiq. Ka, kono ɗum ɗo ɓe firti ndi ɗo, goɗɗo yimɓe ngala annditude ɗum. Ene yiya ɓen ɓe hunna e ahdi. Hunna ahdi, ɓe haldidi Allah ko kanko tun ɓe rewata, ɓe darde, ɓe rewa goɗɗum ngo ko wona mo kanko Allah. An joni ɓa affaire o e maako eno dogude. Hakkunde ma e maɓɓe, ina machallah, ɓe no yunɗi. Ko honto goɗɗo wiyete no yunɗi? Yuthbitu lillahi sahibatan, wa yuthbitu lillahi waladan, wa yuthbitu lillahi shuraka. Oɗo nunɗay. Goɗɗo inna Allahu no mari ɓengu. Goɗɗo inna Allahu no mari ɓiɗɗo. Goɗɗo innama Allah azza wa jalla no mari kafidiɓɓe, na kanko tun rewete. An inna oɗo no nunɗi. Wallahi hada jahlun azimun. Ɗum ɗo ko majjere molna. Neɗɗo annduɗo diina wolta ɗum, inata ɓen no nunɗi. E ta ɓen no nunɗi. Innama, ɓe machallah, ɓen no moƴƴi jikku, haaju maɓɓe ala e ma, o wonday ɗo ko wonɗo ha hande, hay sa yaaɓi ɓe, ɓen na yaafola. Ɗin piiji, neɗɗo, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ñande go goɗɗo arno tawde. Ali Yahudankeejo. Oy, ni onon julɓe ɓen son fuɗɗike juulude ɗo, seytaane aray so won sina on, ko ɗum waɗi ko be waɗon isti'aada. Minen si min fuɗɗike juulude, min heɓata waswas hay e huunde. Min juula yaa min ɓen. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ɓe jaabimo, ɓe maaki wonde seytaan, ɓe maaki konngol ngol tata ma'ana maggol, ɓe maaki innama yastaghilu shaytanu bi qalbin hayyin, wala yashtaghilu bi qalbin mayyitin. Ɓe maaki seytaan ko doganta ko ɓernde wuurude, wana ɓernde mayde. Joni ɓeɗo kamɓe saaru kuffaran, ko ɓe golli ɗo wo, ko ɓe golli si ɓe maayi e alhaali mo ɓe woni ɗon, ko ɓe jaabe min hizbihi fi jahannama. O perday tan e jikku ɓen. O jikkuji julɓe ɓen o aranta. Ɓe maaki mimma yastajlibu hubbahum. Ɗin piiji ɗi tata ko pooɗay ɗi yiɗugol ɓe. Buy ko ɗum woni ɓe yiɗirde. Wal i'jaba bihim, e haawagol ɓe. Ye ɓe no waɗiri ni, no wattitiri ni, no machallah, ɓe sa wuridi e maɓɓe. No. Wa hadha muharramun fi shar. Ɗum ɗo no harmi ka sharia, wa mukhalifun li aqidati al wala'i wal bara. No lundi ɗum ɗo, ɗo aqida. Yiɗirgol fi Allah e añirgol fi Allah. So joom men, on no wino Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, konngol arngol haa e men, ko enen fof faanda. Allah azza wa jalla o wi honno? O wi ko zuyyina lilladhina kafaru al hayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. O wi walladhina ittaqaw fawqahum yawma al qiyamah. O wi heeferaɓe kamɓe ɓe cuɗanama ngurdam aduna ɗam, kanko waɗi. Hiɓe daraade noon sabu ko ɓe mari nin cuɗaari ɗon, tawi julɓe goo alaa nin ɗon, hiɓe jalde yimɓe gomɗinɓe ɓe. Ndaar jooni buy e maɓɓe, hay yimɓe men ɓen ɗo yahay ɓe buy ton si artii ɗo. Ɓewti ndiyan saaji ɗo loppi waɗi, "Yee, subhanallah, no, ono ndaari kam o wayi, ndaari kam on no wayi." Taw on tigi no ñiddina piiji, no ellina piiji e ko nande sifa ɗin. Ano woni da huna. Huh? Daro jalkita kala ko ɓen mbini. Si ari embouteillage, no, ndaari, ndaari, ndaari. No, menen to. Qabla an taqula menen to, kunta huna. A yawi menen to, hari na ɗo wonno, ndaari ko enen ga. Tawa ko jalugol, jon hay ɓen ɗon aray jala. Julɓe ɓe. Allahu wi, "Walladhina taqaw fawqahum yawma al-qiyamah." Ɗum ɗon la shakka. Haa kanko Allahu o wi, "La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannamu wa bi'sa al-mihad." Allah azza wa jalla o wi, Wonde wata hode janfo ma ɗayna ma ko heeferaɓe woni waylitaade ka leydi ɗo. Hannde yiira on tigi otowal goo. Janngo yiira mo gongiigo. Faɗɗi janngo yiira mo conci goo. Faɗɗi janngo yiira mo ɗiɗo e ñaameteeji ko nanndi mum e piiji adunaaɓe. Allahu wi mata'un qalil. Dakamme mum seeɗa wonni. O wi thumma ma'wahum jahannam. Si ɓe maayi e ɗum ñiiɓirde maɓɓe ko yiite jahannama. Bi'sal mihad. Ha o inni, "Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa." Ene ɗum ɗo yonata en. Allahu wi ta fontu gite maɗa ɗen ndaara ko ko men nemini ɓe yimɓe heeferaaɓe, tawi ko fitnaaji aduna, cuɗaariiji aduna. O wi'i arsiki juumi ma mo marani on onon gomɗinɓe ɓen ka aljanna ko o ɓuri mawnude. Neɗɗo annduɗo, jannguɗo Qur'aana, o janngi sunna, o anndi ko sifa e fii aljanna, on haawoto ko woni yiide e junngo ɓee ɗo yimɓe heeferaaɓe? Haawataako. Duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Kamɓe ko aljanna maɓɓe on ne. Enen na kala ko faalɗen watten ɗo, hiɗen haɓɓa e piiji goo. Idan ɗum ɗo fof neɗɗo on no duwa annditude. Annditen ko hadis Anas ibn Malik gooto. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki yawmal qiyama, Allah azza wa jalla addoyay neɗɗo mo tawata ko jiyaaɗo e, jiyanooɗo e min aghna nnasi. Jiyanooɗo e ɓurnooɓe alɗude ka aduna ɗo. Lakinnahu min ahli nnar. Kanko tabaraka wa ta'ala o mutina mo nde wootere ka yiite o ƴawna mo, o lanndo mo, "Hal ra'ayta na'iman qattun wa hal marra bika khayrun qatt?" Neɗɗo on daro enna, "Fa bi izzatika wa bi jalalika ma ra'aytu na'iman qattun wa ma marra biya khayrun qatt." Mutina nde wootere ka yiite jahannama o ƴawna, ta o yejjiti kala neema ko o heɓuno. Joni si ɗum ɗo fawiima haa a yeddi Allahu azza wa jalla, a jiiɓi diina maako. Hein? Fa ya laha min khusran. Ɓe maaki taasi an jeenaya ɓum ɗum fihi tadyi'ul mar'i li dini man u'tumina alayhi min a'ilatihi ka zawjati wal abna. Ɓe maaki no e ɗum kadi yeebugol neɗɗo on diina ɓen ɓe tawata o hoolaama, o halfinaama, immorde e ɓeynguure makko nden, wano sonnaajo on e ɓiɓɓe ɓen. No jantorɗen non naane, Allah azza wa jalla wi'i en, "Ya ayyuha alladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran." Ko en dandu hoore men e ɓeynguureeji meɗen ɗi yiite. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki ka hadis Ibni Umara, wonɗo ko Sahihayn, ɓe maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ɓe maaki anni en gooto kala e men no halfina. Ɓe maaki wonde ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Gorko jon galleejo on mo aynina ɓeynguure makko nden o lannditoyte fii. Jooni si kanko o ɗettiiɗo hoore makko, watti sonnaajo makko no o ɗetti ɓiɓɓe makko ɓen ɗon, o naɓiiɓe e ɗee ɗoo leyɗe heeferaaɓe. Ka tawata jannugol ɓe ka lekkol e ne'ugol ɓe ka lekkol ko heeferaaɓe ayɓe diina woni ɓe jannude, ko ɓen woni ɓe ne'ude. Tawa wondiɓɓe makko ka lekkol ko heeferaaɓe. Fijideteeɓe e makko ka lekkol ko heeferaaɓe. Oɗo mo wuuri e ndin ɗon leydi, yi'ugol rewɓe ka ɓorti gila paykuyaagal muuɗum. Yi'ugol rewɓe ka ɓorti e jentagol musique, kañum ma e puyɗugol jeu vidéoji e ko nanndi e sifa ɗin piiji, joɗagol ndaara sérieji, kañum ma e filmuji ɗi tawata ko ɗi Allahu itti barki e muuɗum few. Tawa ko ɗum ɗum woni ko janɗiɗata e mum haa o mawna. Baabaajo on si yalti, on déjà e haqqe Allahu on taw wakutuuji ɗin o alaa juulde ɗi e saa'i majji. Si o yalti ɗo bimbi, o artoyi wo kiikiiɗe, annda ko non feƴƴude ka ɓeynguure muuɗum. Par ce que koye baaba o yaltu, neene o yalta. Hein? Baaba o yaara golle to, ka senngo nano, neene o yaara golle to, ka senngo ñaamo. Ɓikkoy koy yahe jonne alyahuudu e annasara ka lekkol wiya, "Ne ane men, menen men alaa waktu." Ko ɗum ɗo. Ko honto natiija moƴƴo yaltata ɗo? Sina Allah azza wa jalla faabi moƴƴata. Yo non gorko on himo hoola halfina jiwo on. Par ce que kala ɓettowo ɓiɗɗo mum okka ma si ko marɗo hakkil. Ko honno woni faanunde makko ne? Ko jogano lan oo ɗo, mi ne'ii mo haa ɗo. An kadi jooni himo yaade ka maaɗa, ne'aa mo an kadi, gondaa e makko, etoɗaa non haa o wona neɗɗo aljanna, hara o wonaali neɗɗo yiite. Na ɗum woni faanunde nden? Ko ɗum ɗo ka. Jooni himo hoola halfina on sonnaajo. O heɓii ɓen ɓiɓɓe ɗon kadi himo halfina ɓen. Allah azza wa jalla yoni, "Wa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah." Si goɗɗo hoolike ma, o halfiniima goɗɗum, tottu nden hoolaare, hula Allah subhanahu wa ta'ala. Kono ko njelo woni ƴettude sonnaaɓe mum naɓa ɗo, bonnoya few. Ko waɗi sonnaaɓe buy kadi naɓete ɗo, taa ko yimɓe aduna. Si ɓe yehi ɓe memmina pankareeji e balbalaaji e hoore gorko, ya hewta. Memmina tanaaji woɓɓe murta wuren jokka worɓe goo acca ɗon moodi mum. Intahal amru. On to marɗa ka wellitoɗa. Sa yehi ɓe nan, non, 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 c'est son droit, hein. Kala ɗum en tawa. Elle est de son droit. Vivre avec, bon, celui qu'elle veut. Pas possible, ko haala ɓe no tama. Wuurugol e on mo faala, mo faala, kanko anndi ko mo wuuridata e on. A mettina ɓernde ma ɗon, haa ɓa innama kamɓe ko rewɓe lammi ton fay. Si tawi a falji haa a ɓanti junngo a memi mo, ara ɗi koy. Ɓe woɓɓe sifanno law wonno ɓe waɗɓe e leydi goo e leyɗe ɗen ton. Ɓe wi'i lan wonde sonnaajo goo, taa ko yimɓe iwɓe ka meɗen ɗo, kanko e moodi makko ɓe haɓi. Ɓaa ɓe haɓi, o ƴetti lanseeti, o hetti ɓanndu makko ndun. O yehi ka police, o holli ɓe, woni ko moodi makko barmini. Ɓe ƴetti gorko on, ɓe kondani mo 20 ans. Ɓe kondani mo 20 ans. Ɗino tanaaji ni, ko muskilaaji moolanaaɗi. Tawata eɗen haani rentaade e muɗum moƴƴa. Ɓe maaki ashiran, sappaɓun ɗum, fihi safahun bil aqli wa dalalun bid dini bi an yudayyi'a al muslimu ayyaman min umrihi fil muharram. Ɓe maaki pellet, no e ko ko ɓe woni e waɗde ɗo, ɗaytande moolanaande, ɗayre moolanaande ka haqqille, e majjere kadi moolanaande ka diina. Nde neɗɗo julɗo annduɗo o hasboyte waktu makko on e ngurdam makko ɗan gila ka o hellifaa ɗon haa ka o maayi ɗon, nde o yeebata ɗii ɗoo ñalɗi e nder ngurdam makko ɗan e nder piiji ɗi tawata ko piiji harmo. Ko annon al waktu samin. Waktu no hitti moƴƴa ka ngurdam julɗo. Allah azza wa jalla o ɓanginani en wonde naa fii puyndan o tagiri en. Naa fii puyndan o tagiri en. Am hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ɗum waɗi so o wii fa subhanallah. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o holli en wonde naa puyndan o tagiri en ka hoore leydi. O tagiri en ko li ibadatihi. Idan, neɗɗo no haani wattude ƴettugol ɗan ngurdam makko ɗum fof yaa o yeebanan. O yeebadan e ko harmi. Tele hiɗen anndi yawmal qiyama en hasbete ngurdam men. Kono ardi noon ka hadis Abi Barzata al Aslami, wonɗo ka Sunan Tirmidhi. Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in." No jeyaa e muɗum ɓe maaki, "Wa an umrihi fima afna." Ngurdam makko ɗan ko honto o lanni ɗan. E riwaya ɗon, "Wa an badanihi fima abla," walla "Wa an shababihi fima abla." Sukayaagal makko ngal, keñum ma e ɓanndu makko ndun, ko honto o hiɗɗini ndun. Jooni, si tawi neɗɗo woni, o yehi e sifa ɗin ɗon nokkeeli, diina o janngata. Ɓen non na innugol ɗo goɗɗo wona e ɗo lewru lebbi ɗiɗi o janngaali Qur'aana. Woɓɓen to hay Qur'aana ɓe alaa yiide. Ɓe waawi wonde to duuɓi 5 hara ɓe yiiraali Qur'aana yiitere maɓɓe. Taa ɓe yiyaali. Galleeji jel woni toon, galleeji julɓe ɗi naatata e mum a yiyata Qur'aana. Wonaa gorko ɗettoyta darsu, wonaa sonnaajo ɗettoyta darsu. Si gorko e sonnaajo ɗettoyaali darsu, ɓiɓɓe ɓe waɗa honɗum? Ɓen non kan itti e sikke. Taa hiɓe wuuri e ɗum ɗon. Alhaali maɓɓe on kono kala kadi ko ɓe gollata lanndotaako ko honɗum Islaamu wi'i, ko honɗum Islaamu woni wi'a o. Ko ngurndan porto, ko on tigi faalaa kon no feewi, no moƴƴi, no dagi. Ko o faalaaka kon no harmi. Intahal amru. Jooni non hasboyteeɗo e waktu muuɗum on. Ɓe maaki ɗum ɗon koye ɗayre moolanaande e majjere. 11, ɓe maaki 11ɓun ɗum fiihi tarku albiladi al islamiyya allati yurfa'u fiha al adhanu ila biladin la yusma'u fiha illa nawaqisu nasara wa abwaq, la yusma'u fiha illa nawaqisa nasara wa abwaq al yahud. Illa nawaqisu nasara, afwan, wa abwaq al yahud wa a'lam alladiniyin wa rayatihim. Ɓe maki 11ɓun ɗum, no e koko ɓe watta ɗo tarku al biladil islamiyya, tertagol leyɗe Islamu ɗen, allati yurfa'u fiha al adhan, ɗe tawata noddinandu ɗum no ɓante e majje si waktu heewi, kala ka hikkorɗa e saare nden, hay sa jogaaki montre, a nanay tun noddinandu annda heehi ɗo, waktu on hewti si a juulay juula. Ila biladin, ɓe yaha e leyɗe ɗe tawata la yusma'u fiha, nanatake e majje illa nawaqisu nasara. Oɗo nawaqis, si innama annaqus, maana mum ko midrabu nasara idanan bi hululi waqti salah. Annasarankoɓe ko ɓe jogiti ko woni talirru maɓɓe non, cloche on. Andi ɓe mari ɗum ka église ji maɓɓe. Si waktuji maɓɓe ɗin hewti, ko ɗum ɓe honkata. Ko ɗum ɗon innete nawaqis. Nawaqis ko jam'u naqus. An naqus ko midrabu nasara idanan li hululi waqti salah. Ko ɗum innete an naqus. Wa abwaqul yahud, abwaq ko jam'u al buq. Ɗum ɗo ko alatun musiqiyya. Alatun musiqiyya ma'daniyya. Tanfuqu fiha al yahud i'laman li waqtihi as-salah. Yani ko ala on, ko tata hay ɓe ka yimayɓe ɓen no jogiti ɗum, ɓe waɗira e musique. Wandi wona soori ɓen e hoore muɗum, si ɓe wadde fanfarji maɓɓe ni, ɓe jogitoto ɗo goɗɗum ko ɓe wuttata. Tawa no juutiti ni, tippi, ƴawiti kadi. E ni no wayi wasi tawi ko alaandu, ko non alhaali mum o wayi fayde. Yanda si faami. Andi soori ɓe waɗa ɓe fanfare ɓe, ara ɓe mari kamɓe ko ɓe wuttata ni. Tawa ɗum tippiti, ƴawiti ni, no e tu waña forme alaandu. Alyahudankoɓe kamɓe ko ɗum ɗon ɓe andinirta waktuji maɓɓe ɗin heewi. Enen ko noddinaanu. Alyahudu kamɓe ko ɗum ɗon ɓe wuttata, no e o buutu fa. E annasarankoɓe kamɓe ko naqus on ɓe tappata, woni cloche on, talirru ndu. Yon no neɗɗo, si acciti leyɗe ka o nanta noddinaandu ɗon, o yaha e ɗeɗo leyɗe ɗe tata noddinaandu o nanta ɗum ɗon few ton, satta ta ha nana noddinaandu ton. Joɗɗa e golle ma nana noddinaandu, France ɗo ɗum eɓɓotaako. Few. Ihi, ɗum kamɓe noddinaandu ko interdit ya noddinno jawna hito ma ngol ɗum yalta ka yaasi. Ɗum ɗo, wa alamul ladiniyin wa rayatihim. Alhaali maɓɓe on fop, kaleɗe maɓɓe ko ɗiɗo feeñi. Ko naqus annasara, abwaqul yahud, e alamandeji ɓe ɗo ladiniyankoɓe. Alamandeji ɗi andanɗa hoore maɗa, ko sifa alamandeji franc-maçon, e alamandeji ɓeɗo hono ɓen tawe, Illuminati. Ko nandi sifa ɗin feddeji ɗi tata ko feddeji bonɗi, ko alamandeji ɓeɗo tuyata yaasi on. Alamande Islam tawa yiyata hay e hunde. Yo non neɗɗo, si tawi julɓe ɓen dogi leyɗe julɓe ɓen, ɓe yehi e ɗeɗo leyɗe heferaɓe. Ɓe acciti leyɗe ɗen ka tawata ɗon ko leyɗe maɓɓe ɗen, ka diina kan ñiiɓi ɗon, ka diina kan jangete ɗon, ka diina kan gollirte ɗon. Ɗo no jeeya e mum fanɗingol adadu julɓe ɓen, ɗuɗɗino e adadu heferaɓe. Ka, par ce que mo yehi toon ɓe jonnimo kaydi, ɓe kontay mo e maɓɓe ka ɓe kontata. Ɓe kontay. Joni ɓe innay population France on, 2010 hari ko tel, joni ko tel. Ta ɓurɓe ɗudde ɓen ko julɓe jonna ɗum kaydi. Si recensement waɗi ka leyɗe maɓɓe kamɓe julɓe ɓen, ɓe inna population maɓɓe on e leydi kaariri hari ko tel, joni ɗum yitike ko tel. To kañum hari ko tel, ɓe yitike ko tel. Fihi takfirun li adadil kuffari. Ɗum non ko tana. Ɗum ko tana. Par ce que no jiya e nemaji ɗi Allah azza wa jalla andintinta jiyaɓe makko ɓen ɗuɗɗingol ɓe. Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɗum no jiya hikma ko ɓe makani en jombu sonnaɓe ɗuɗuɓe jibinayɓe ka, e sonnaɓe jiidotoɓe ko ɗuɗi ka. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah." E ñalaande darngal yeeso, annaba ɓen tigi hiɓe faala yo taw kamɓe ɓuri ɗuuɗude jokkuɗo. Allahu tabaraka wa taala ka wannintin ɗon Bani Israila neemaaji makko ɗi. O inni, "Fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilala ad-diyari wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna lakumul karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Wa ja'alnakum akthara nafiran." O wi, "Men ɓeydana on jawle, men ɓeydana on ɓiɓɓe, men waɗa on ko onon ɓuri ɗuuɗude." Anndi kanko mo anndi ɗum ko neema. Jooni julɓe ɓen si dogii leyɗe maɓɓe ɗen, ɓe yehi ka leyɗe heeferaɓe. Ko ko ɓe woni e golloyde ton e piiji ko ɓe woni waɗoyde ton, wanaa goo no jeyaa e muɗum ɗuɗɗinangol heeferaaɓe ɓen jawle maɓɓe ɗen. Gila e billet d'avion ji e frais d'hôtel e ko nanndi e sifa ɗin piiji e yewgol ton. E neɗɗo hay si ko ton wonɗaa, ɗin taxe ji tun ɗi yoɓataa ɗon, na wallitagol ɓe économie maɓɓe ƴawa. Eh? Jooni noon bayna ma hiɗa waɗde ɗum ɗon, an neɗɗo on fi nafsil waqti, si a golluno ɗum ka leydi ma, a nafayno nafoore molnaande. Leydi moɗon ndi ɗuuɗa en, économie ji muɗum e ko nanndi e sifa ɗin piiji. Kono ɗum ɗon ko tan a molnaaɗo, Ceerno on ara e jantanagol en ɗum. Ɓe maaki, 12, 12ɓun ɗum, fihi taqwiyatul iqtisadi duwalil kufr. Ɓe maaki wonde no e muɗum kadi tiiɗingol économie ji leyɗe heeferaɓe. Sa yii ɗon Amérique, ɓe inna ɗo jooni, masalan, hiɓe faala hitaande kala hitaande 50 000 personnes, hara ko africain tun. An tariqi DV, yahayɓe ka maɓɓe. Onon ɗon sikkude ko giggol mon ɓe woni waɗirde ɗum. Enen africain, ɗen sikka ko giggol men ɓe woni waɗirde ɗum. 50 000 africain, a sotta visa, a sotta billet d'avion, ko nanndi en piiji ɓe naɓete. Wallahi wona giggol ɓe. Jooni si tawi hawri ɓen ɗo yeeyi ton, 50 000 personnes hitaande kala innen jooni si ɓe okkii ɓe ɗon kaydi ka maɓɓe. Ɓen ɗon kontaama e population américaine on. Américain ɓe ɓen ɓeydike 50 000 personnes hara jibinaaɓe e nder hitaande nden tawaaka. Hitaande kala eɓe mari 50 000 personnes ɓe ɓe woni moosude Afrique ɗo, ɓe naɓa ton ɓen ɗon ɓeydo e maɓɓe kamɓe. Si yaari ni Afrique luttoya honɗum? Woni ɗo 50 000 personnes ɗo si ɗo duuɓi 20, duuɓi 30, 50, duuɓi 100, ara ko Afrique woni. Eh? E hoore ɗum ɗon fof non kadi, heɓe arde kadi ɓe haɓa ga, ɓe inna naayo goɗɗo jombu rewɓe ɗiɗo, ko sonnaajo gooto jombata. Yeru jiidaaɓe ɓen e ɓe naɓude ɓen ɗo, wo ko yaccire ni jiidaɓe. Eh? Kono ta yimɓe no weltori ɗum. Pete si ɗa timmini shartiiji ɗin, inne goɗɗum. Kono tawa timmina shartiiji, ko jelo ɗon naɓude ɗo, ta ɓen non fiyake maɓɓe on gasi few. Jooni, anndirtaaɓe moƴƴaaɓe nunɗa, si tawi ɓe ƴettiiɓe, yimɓe ɓen ɓe naɓii ton, ɓe suɓay woni. Kala mo ɓe yehi ton, ɓe ndaari ɓe tawi, "Oɗo feewa." Maana o feewa, on ɓe tawi ko waɗoowo crime ji memminoowo tanaaji. Ɓe sokkude mo taw ɓe ndaara si o faamondirta. Si ɓe tawi o faamondirtaake, ɓe artiray mo haa ka mo. Hay si ɓe jonniino mo kaydi, ɓe jattay ndi. Yalla mi faami ɗo. Hay si ɓe jonnuno mo kaydi, ɓe éliminay nationalité makko on, ko naturalisé kon, ɓe artira mo haa ka mon kadi, o tippoyo ka mon. Si ɓe artiri mo, rehi mo hisi, haray walillahi alhamdu. Bal rubbama woɓɓe goono ton, ɓe pikay ɓe piiji si ɓe artira ɓe. Yo ari tawa jiidotaako, wona e njufulu. Wonta kallun ala mawla. Aynama yuwajjihu la ya'ti bi khayr. E no ala ɓe, ɓe yii ɓen ta golla e ɓe mara ɓen non ton. Ɓe, ɓe ndaari ɓe, ɓe tawi ɓen non ko crime ji woni ɓe memminande ton, ɓe hoosa ɓe haa gasa ɓe artira ɓe jonnitay. Hen alaani on. Ɓe maaki wa in'asun wa tanmiyatun lah. In'as ma'ana muɗum ihya. Ay ihya'un liqtisadi duwalihim. Bi ma'ana ko wurnitugol économie ji maɓɓe ɗin. Wa tanmiyatun lah, e ɗumanna fayingol ɗi, tiiɗingol ɗi, sembina ɗi, ɗuɗɗina ɗi. Wa da'muhum ala hisabi duwalil muslimin. kañum ma e wallugol ɓe haa ɓe ara ɓe ukkoo e kontuji leyɗe julɓe ɓen. Maana da'am ko mablagun min al mali tatahammaluhu dawlatu li takhfidi thamani sil'atin ma. Jooni misal muɗum, anndi si tawi hawri yimɓe no voyage ude ɗo yawgol France, ta leydi Lagine ɗo masalan ɗuuɗiri yaarugol to, ma ɗuuɗiri yawgol Belgique, ma ɗuuɗiri yawgol nokkeeli go. État meɗen on jooni ɓe inna ɓe subventionay. Maana muɗum ɓe ɗettanay awa wonɓe ɗum wona compagnie ji, so tawi ko compagnie guinéen woni yaade maɗum o ka visa ji, ɓe waaway ɗettude ko ɓe yoɓana on tigi pourcentage goo. Taa si a yehi ko ɓe lanndoto ma ko tel pourcentage, ko lutti ko misal ko laamu ngun jonnata. Ma ka billet d'avion ko tel pour cent, ko lutti kon ko laamu ngun woni ko jonnata. Jooni ɗum ɗo ko tiiɗingol économie ji maɓɓe ɗin kamɓe ton e lo'ingol économie ji leyɗe meɗen ɗen enen. E compte bancaire ji meɗen ɗin ɗum ɗon jaasa. Faamaande moƴƴa? Hein? Idan ko alhaali hulɓiniiɗo. Ndaaru kamɓe hay si ɓe inni ɗo ɓe ari ɓe wallitike en ɗo piyo. Ɓe darni ɗo laptaane. Ko contrat honɗum ɓe signata ɓaawo on laptaane ɗo? Ta ko laptaane on go kunni poste de santé e Fulawa on ɗo. Contrat honɗum ɓe signata ɓaawo ɗum? Ma ɓe inna ɓe ñaw, ɓe okki en huunde kaari. Ma ɓe ñawli en huunde kaari, on no ɓe yoɓirte. Ɓe maaki, tawa kadi ko duuna wujudi haaja. Hara naa ko tawata haaju no woodi few, woni naɓude yimɓe ɓen e waɗugol ɗii ɗoo piiji. Tiiɗina ɓe kamɓe, lo'ina leyɗe julɓe ɓen. Ɓe maaki, 13, 13ɓo ɗum, fiihi khasaratun wa fuqdanun li ahlihi wa ashabihi min almuslimina ma'a ihtiyajihim ilayhim, la siyama idha kana fi makanin fihi naf'un lahum. Ɓe maaki huunde 13ɓiire nden no e muuɗum hayrannde moolanaande, perdi moolanaaɗo e hattannde moolanaande li ahlihi, wonande ɓeynguure makko nden, kanko on neɗɗo yahoowo jooɗoyoo to, wa ashaabihi, e wondiɓɓe makko ɓen, minal muslimiina, e julɓe ɓen. Ndaaren ɗo, ko jelo immii ɗo yehi. Surtout États-Unis. Si ɓe yehi ɓe haɓɓito tanke ɓe heɓaali kaydi, ɓe arata. Woɓɓe accuno ɓiɓɓe muuɗum no ladude. Ta ko jiwɓe, ɓe jombanooma e ɓiino ɓiɓɓe. Hay jooni ɓe tippaali koyngal ɗo. Ha? Woɓɓe yehi, acci ɓiɓɓe muuɗum ɗo, ta ko saawaaɓe hara hay jibinaa. Woɓɓe ɓen naatiino université, kañum hay jooni tippaali koyngal ɗo. Ono anndaa noon no wuuri. Si a wii on arata, innama, bon, kaydi ɗum heɓaaki to, kaydi heɓaaki. Si heɓi ɗum hewti. Jooni noon sonnaajo makko on alaa gorko sinaa kanko. Duuɓi 20, 25, 26, 30 sonnaajo fewndiiɗo ka jiiɗo no jooɗii no habbii gorko. Ko anndaa on nde tuma warata. Ene hakke, hakke ɓuray ɗum. Kañum gorko on no toon, yon tigi feewa haaju makko alaa. Rewɓe no toon, ɗum no e wa honɗon tigi de. Kanko si tawi tun hawri o hulataa joom makko tabaraka wa taala, o waɗiray toon no o faalira. Allahu anndi ko ɓiɓɓe njelo mari toon e ko nanndi e sifa ɗin piiji. Sinaa ko o wolni ɓeyngu makko, ɓeyngu makko annata. Donc muskila mu'un naan. Buy no waɗde ɗum. Buy, a tun no woodi rewɓe goo kadi ɓe deesidi sinaa wonɗo to jombataa ɓe. Woɓɓe goo kam noon ko ɗum welata ɓe goo e rewɓe goo. Si tawi on tigi woni to, o adday dollar, ma o adday euro lewru kala. Ɓe alaa yiidude, kanko e sukaaɓe ɓe, ɓe jokkondiri ɓen ka, ɓe halkani. Buy kadi ko nii woni alhaali. Ko ɗum waɗi ko ɓuri ko, mi haalnay on piiw gooto, ko ɓuri ko. Si a yi'ii goɗɗo no jombi sonnaajo acci ɗo, si tawii sonnaajo on deƴƴinaaki, o jooɗaaki nokku ngootu, ko ɓuri kon hay wonɗo to on deƴƴinaaki, o jooɗaaki. Al jazaa'u min jinsil amal. Si gorko on jooɗike to, o nunɗi, o feewi, o jokkaali hay gooto ton, ko ɓuri kon Allah azza wa jalla reenanay mo oya ga. Kono si tawi o wonii to, o yaara e nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo, dow e ley, o ga kadi wahay wa ventilateur. O jindiray cende ɗe fop. Kala mo yi'i o jokkay. Ko ɗum waɗi oya to no waawi wonde toon hara no mari ɓiɓɓe anndaa hikkere mum. O ara ga kadi, rubbama goɗɗum o ara sifa arayɓe ɓe woɓɓe yahay ara. waɗa 5 ans ara. Tuma kala ma 4 ans, tuma kala nde boobo yehi haa heɓi duuɓi 3, 4, ɗum ɗi suppito kadi ara. O ara, o wona haa lebbi seeɗa, ma ɗum duuɓi seeɗa, o yiltito, o yaha. Woɓɓe no femba ɗo, ɓiɓɓe ara na ɓiɓɓe mum. Ta annda. Buyno ɗo ko si fuɗɗike waɗde ɗo regroupement familial, ɓe yehi ɓe waɗi test ADN, ɓe na haray kaari dey na ɓiɗɗo ma. E kaari, e kaari, e kaari, ɓen ɗon tato ko ɓiɓɓe ma. Kono kaari e kaari, no ɓen ɗon na ɓiɓɓe ma. Buy ko ɗon humpitoto. Ta si ɓe ari ɗo koy ko baaba wiya. Anna ɓen maɓɓe no. No fof ko tanaaji moolnaaɗi. Ta ɓeynguure makko nden no hatonjini e makko, ɓe hattoo mo few, kan kadi o hattoo ɓe. Siɓɓe makko julɓe ɓe nafsu shay. Tentini noon si tawi ko maranɗo ɓe nafoore, ka senngo diina e ka senngo aduna. Kono haaju makko alaa e ɗum. Inna miɗo yaade ɗaɓɓugol haa kam maayi wo. Ko ganndal wiyetee no. Annabi Muusaa ɓe maakuno, "La abra hatta abluga majma'a al-bahrayni aw amdiya huquban." Non ko fi talabil ilm. Kono ɗon a heeɗo sukaaɓe. Jelo, yaata ɗaɓɓugol ganndal. Ay durusuuji ɗin gaa yimɓe en duy yaata. Yaata, immotaako ɗo yaata Mauritanie, yaata Saudiya, yaata Misra, yaata nokku ɗaɓɓugol ganndal. Kono si innama mayi Europe, o ukkoyto ɗo Libi. Fii kala mo anndi lette no ton. O yaara Algérie, o yaara Maroc, o yaha o ukko ka ndiyam. Oya saa'i, ɓe daarno ɗo ɗuma tawi ɓe waɗi information fii yimɓe yaltirɓe Cap Vert ɗo no fokkitiri yaarugol Brésil. Ɓe waɗi balɗe ɓuri balɗe 30 ka laawol, ka nder ndiyam. Ɓe yehi haa tawi ɓe lanndiri njooɓa ndiyam. Jooni tawi si goɗɗo e maɓɓe bawlay, wanaa yo bawlu ka nder maayo, ko yo bawlu e nder mirawu maa e poore ɓe yara ɗum ɗo. Talaban lid duniya. Ɗaɓɓugol aduna. No fof ta yummiraaɓe goo no jooɗii ka buruure to yeeya kolce mum tati nayi. Yabba mi naɓane feƴƴa. Ɓe nawirani. Kono si tawi ko fii diina. Sa inni keɗo a jooɗo keɗo Mauritanie, a waɗa e hitaande duuɓi 2 tun ɓe na kaari artu jomba. Kaari artu waɗa huunde kaari e huunde kaari. Ton a deeƴataa. Wonɗo no non Europe, si mo faala wona e ton duuɓi ko faala, tanke ɓe heɓude artu jomba ma artu waɗa ɗum ɗo haaju maɓɓe alaa e. Ko sa inni ɗarde ɓe no kon ɗaɓɓata ga. Ɓe makki arrabi'ata ashara, 14 mun ɗum fihi tamkinul a'da'i min al kuffari min riqabil muslimin wa min al usuli shari'ati al muqarrarati adamu tamkinil kuffari min al mu'minin, kama qala ta'ala, "Wa lan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila." Ɓe maaki 14 ɗum e bonondaaji ɗin, yani ko newinangol ayɓe julɓe ɓen, ɗum woni heeferaaɓe ɓen, yo ɓe yanu e hoore daaɗe julɓe ɓen. Bi maana yo ɓe yawito ɓe, yo ɓe jaasin ɓe. Ndaare jamaa julɓe. Si tawi julɗo immike ɗo, cellen ɓellen, o yaha ɗo, ɓe anndi ɓe mari ko wiyetee maison de retraite. Yummiraaɓe e kiikalaaɓe nawyuɓe ɓe fof, enen ka joomin ɓe wii ɗon, "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman." Ka ɓe nawyi ɗum ko ɗon duwaɗaa ɓurde ɓattaade ɓe. Kamɓe si ɓe nawyi, ɓe mari cuuɗi ka ɓe naɓa ɓe, o yummira e kiikala déranger. Ɓe yaw ɓe wona ton. Jooni noon ɓe etta ɗo julɓe, ɓe naɓa ɓen ɗon ton, ko jooɗoo ayna ɓen ɗon. Ta yummiraawo goo koye ɗuma. Sa joɗɗinay mo e po ko an. Sa laɓɓinay mo ko an. Sa loota yummiraawo ko an. Sa ɓornay mo ko an. Yo inni mo faala demi litre whisky, ko an siwata adda jonnamo. So inni mo faala litre 1 Heineken, ko an woni ko addoyta jonnamo. Si ko godis kadi o faala fof, ko an woni addude jonna. Si o gayni kadi, si o yaraali fof, ƴetta ko lutti kon naada. Rubbama o innama o huɓɓinanan ɗo télé, o wanna lan chaîne kaarijo. Waɗira noon. Bari o ngan ko ñaamaali. Immoɗaa kadi. Ɗaɓɓitoyaa ko haa ka yiɗaa ko e nder suudu ɗon, hara ɗa yurno ley danɗe, ley taabe. Sa yii fare on ko sekkoɗaa ko ngaddiraa teddungal. Annaa ɗum ɗo. Taa ko moƴƴinanda ko ñaametee, ñamde. Ene jaasere ɓuray ɗum. Julɗo yo yaw wonira ni e ley keefeero. An ko gardien naata ɓe ɗettuma. Keefeero no waali no ɗaani, an julɗo on ɗa dari. Ɗa udditi gite. Si maaya yo mi maayu taw si patron am maaya. Kafirun billah. Wallahi ɗum ko ɓaawo mayde Umar ibn al-Khattab ɗum watta. Keefeero, yo julɗo yaw jaasa ley keefeero haa wa'ani. O, ko piiji hawniiɗi. Ɓe maaki etele no jeyaa e daƴƴe ɗen ka sharia qirraaɗe tabintinaaɗen. Waasugol jonnugol heeferaɓe ɓen occasion, newinana ɓe yawitagol julɓe ɓen. Joomi ɓe wi, "Walan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al mu'minina sabila." Kanko o wi o waɗaali ɗum few. Few, kanko shar'an o waɗaali ɗum ɗon few. Onon noon si on darike, on jaasi haa o ƴetti hoore mo o waɗoyi ɗon, heɓi golle. Ndaari, so ndaari wona ka mudakkiratu fiqhi. Cheikh Usaymin ɓe maaki wonde julɗo, si no gollidude e keefeero, dagantaako mo, hay si ko keefeero woni directeur makko ka entreprise, yo keefeero nelu mo nelal muuɗum, hara ko nelal makko shakhsiyatan, personnel makko. Si o neli mo, dagotaako yo ɗofto mo waɗa. Si tawi ko nelal noon yowondirngal e entreprise on, mo waawi yaade. Kono so wiya jonni mo paɗe yaw siirana lan, dagotaako. Na yo jaɓ. So o wi yaw soodna lan ndiyam mi yara, ɓe maaki dagotaako no harmu. Jooni noon a yahay to wiya ɗum watta? Eh? Bonondaaji molnaade. Ɓe maaki 15, 15ɓun ɗum, wa fihi khuturatun ala al-aqidati wal ibada. No e muuɗum kadi ko hulɓini, hulɓinande moolanaande e dow finde neɗɗo on, kañum e dewe makko ɗen. Wona ko jantiɗen ko. Finde makko ɗen e dewe makko ɗen, subhanallah. O heɓay tanaaji e muuɗum moƴƴa. 16, 16ɓun ɗum, adamul qudrati ala idhari aqidatihi wa tawhid. Wa nabdhi ma yudadduhu min ash-shirki wal kufri. Wa kadhalika adamil qudrati ala idhari sha'airi ddin. Ɓe maaki 16ɓun ɗum ko waasegol waawugol makko kanko julɗo on, feññingol finde makko nden e wootinɗinande makko nden wonande Allah azza wa jalla. E yawton jooni inna min ko mi fiɓi. Ko wonde annasara ko ɓe kuffar. Annasara ko min ahli nnar. Alyahudu ko ɓe kuffar. Annasara ko min ahli nnar. A suusay feññinde ɗum ɗon? Daga maɓɓe. Ndaare France ɗo ko neeɓa. Nde ɗo deftere Cheikh Mohammed bun Abdul Wahhab. Ta'limu Tawhidi Lissibyan. Ko qarar ministre maɓɓe on ƴetti, qarar o tabintini. O wi nden ɗon deftere interdit yeeyugol nde France, interdit jannugol nde paykun France, interdit hay weeɓitugol nde lieu public. Si ɓe yiima ɗon, ɓe pinete. Jooni noon hin, honno feññinirta tawhiidi, defte tawhiidi ɗen no sokeede? Honno gerrata? Aɗa nge ɗum muɗum julɓe no min France. Ko nande sifa ɗin piiji. Wallahi no hawni. A wata feññinde aqida ma ɗo. A wata feññinde tawhid ma. A wata kadi duñude bugoɗa kala ko lundi ɗin no immorde shirku e kefaranka. O wana noon wasegol feññingol sha'air din. Ɗiɗo piiji ɗi tawata ko alamandeji diina kan. Ana jantore na noddinta, noddinandu nde yalta e kene. Ɗum na jeyi. Ɓengu ma buumo o feeña yaasi o. Ma o buumu tiggo ɗon tiggaare juutunde ko nandi e sifani piiji. En nokku gootaaɓe iññini mo, iɓe kaanini. An tigi hoore ma sa acciti waare a tentini coñci maaɗa ɗin, subhanallah. Debbo fontanima juuɗe ya yu a jaɓata, ko nandi e sifa ɗin piiji. La. Ɗon honɗo neɗɗo wonata e nokkuure ta diina makko kan gasata. Ad-daruriyatul khamsa, arfa'uha wa a'laha wa a'zamuha ko honɗo? Ad-din ka. Ɗi fof ko ɓuri mawnde e majji ko diina kan. Diina kan ɓuri mawnde. Ɓe maaki 17, 17ɓun ɗum fihi tadyi'un lil usari wa tafriqun laha. Wa hadha al-fi'lu qad yasilu ila kawnihi kabira min kaba'iri dhunubi. Cheikh on ɓe maaki, wondano e ɗum ko ko ɓe woni e wadde ɗo, tadyi'un lil usari wa tafriqun laha, yeebugol ɓe nguureeji muɗum ɗin e feccugol ɗi. Naam, Wano jantorɗen non naane, neɗɗo si tawi immike ɗo yehi leydi Porto, o accii ɗo ɓeynguure makko duuɓi 5 ɓe yiidaali. Yeebugol ɓuray ɗum. Duuɓi 10 ɓe yiidaali. Duuɓi 20, duuɓi 30, woɓɓe tawa anndaa e ben mum. Sinaa si yii photo maa si waɗaama appel vidéo jooni, ɓaa Allah on newinii ɗum ɗo. Taa si ɓe fottiino e makko ka yaasi, ɓe waawataa annde ko ben maɓɓe ni. Hay kamɓe on ɓe yiidi misal, on inni no faalaaɓe e dewgal, ɓe waawataa innde ko a baaba en. Hakke ko tawi kon ɓe anndaa. Ko laawol peewal e ɓantal. Yeebugol ɓeynguureeji mun ɗin, wa tafriqun laha, e feccugol nde. On non, si tawi on tigi accii woɓɓe goo to, naɓii woɓɓe goo to, woɓɓe heɓee to ɓen non ko nationalité américaine, ma nationalité française. Woɓɓe heɓee ɗo ko nationalité guinéenne. Ɓee ɗo jinsiya maɓɓe on naa gooto. Jooni on marɗo nationalité américaine, si o tippii koyngal ɗo, nde wonde no woodi paykoy goo araykoy ɗo, taa ko bee ambassade on déplace o, ɓe ara ɓe annda taw ko honto wonɗon ɓe wernude. Est-ce que ko honɗon ɓe wernude ɗon ɓe duwa weerude ɗon? Est-ce que valeur maɓɓe on ɓuraa ɗon? Ko metti ɓur ɗum. Ɓiɗɗo ma, artiraa mo ka ma, ɓe inna abbo taw. Ɓe ndaara ko honto taw o woni weerude. Est-ce que nden nokkuure ɗum no moƴƴani? O ara kadi, si tawi hawri lajal makko huuɓii ɗo o maayi, on susta mo surrude ambassade on araali. Ko bee ɓe ara taw, si ɓe imposike ɓe inna ko bee men annda ko honɗum wari mo, ɓe yaha ɓe yiida e médecin légiste ɓe, ɓe jokka ɗin laawi ɗon haa gasa, ko si ɓe jonni feu vert maɓɓe surre mo si surro mo. Jaasere ɓuray ɗum. Yaa ƴettu hoore ma, hay furee ma taa ko nde keefeero wii surru wo si surra. Kono yo ɓe, en aray bi idnillahi, parce que en ndaaray no gayniren ɗum ɗo law. Haa ko yowondiri e fiyaake at-tajannusu bi jinsiyatil kuffar, ƴettugol nationalité ji leyɗe heeferaaɓe ɓen, ɓe yoɓori ɗo fatwaaji kibaaril ulama, ɗin ɗon en janngoyay ɗi mustaqilla. Ko honɗum karamokooɓe ñaawi e ɗum, e ngon senngo, ƴettugol nationalité leydi heeferaaɓe no dagii ka no harmi? Inchallah azza wa jalla. Ɓe waaki ɗum ɗo no e muɗum, feccugol ɓeynguure muɗum nden e yeebugol ɓeynguure muɗum nden no heewi tewe mum. Athaminata ashara, 18ɓun ɗum, fihi hujranul masajidi wa hilaqi dhikri. Taƴagol juulirɗe ɗen, doga ɗe few e nokkeeli ka innde Allahu jantetee, gila ka janngetee e ko nanndi e sifa ɗin peeji. No heewi toon tef. Dogugol juulirɗe, goɗɗo déjà o waawaali juulude waktuuji ɗin e saa'i majji. Sa inni hii, ko honɗum haɗi juula? Ena nokku ka min gollata ɗon, ɗon ka juule alaa. Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, "Wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura." Ɓe maaki, "Ayyuma rajulin adrakathu salatu," ɓe maaki, "falyusalliha." Ɓe inna nokku ka won ɗon juultaake. Ɓe jaɓataa mi juula. E ñande woɓɓe lanndike lan ɗo lannda e nokku ka ɓe janngata ɗon, nani mo janngude e lekkol, tanƴini France. Jooni non logement ji ɗi ɓe waɗanaa ɗin, o waawataa juulde ka nder chambre ka ɓe logi ton, parce que naa kanko tun woni ton. Jooni non couloir on no waɗaa iwrugol ka chambre ji, masalan, arda e douche on, o yarli himo waawi, si tawi ɗon no laaɓi, weƴƴitugol juulal. Ndaaree alhaali. An laawol yaarugol ngol ka hurgooji, ko toon yaata juulugol. Wallahi no hawni haa feƴƴiti. Kono ndaarirɗaa fii mum wo a taway julɓe buy alaa wattude yele ko ɓe jokkita. At-tasi'ata ashara, 19ɓun ɗum, fihi al-bu'du an ahli as-sunnati wal jama'a. Ɓe maaki, fa yanduru fi biladi al-kufri an yumakkana li ahli as-sunnati bid-da'wa wa imamati al-masajidi. Wa yakun at-tamkin ghaliban li ahli al-bid'i wal khurafat. Wallahu al-musta'an. Ɓe maaki yawgol ton no jeyaa mum woɗɗitagol yimɓe sunna ɓen. Ɓe maaki no fanɗi moƴƴa ka leyɗe heeferaaɓe ɓen, ka yimɓe sunna ɓen newinante yo ɓe daro ɓe waɗa da'wa. Maa yo ɓe wonu almaamiiɓe e juulirɗe. Ko ɓe innetee ko extrémiste, radicaliste. Ƴeew ɗon tippori ɗo, si ɓe naati e saare, ɓe bonnay nde, no waɗir ni, no wattitir ni, ɓe watta ɗo da'wa, ɓe watta ɗum ɗo. No fanɗi ka ɓe newnante. Ko si tawi ko ikhwaniji won ton, ma jamaatu tabligh ɓe na, haa. Les gens là, c'est des islamistes modérés. Ɓe na ɓeɗo kañum, non, non, no muskila ala e ɓeɗo no famodire, ɓeɗo no wawi wadde. Kono yimɓe sunna noddeɓe ɓen ila al aqidati sahihati safiya, wa ila tawhidi al khalis, wa ila sunnati sahihati al wadiha. Tawa yanhauna ani shirki wal kufri wal bidai wal khurafati wal munkarat. Ɓen ɗon jeeyi, ɓe newnanta ɓen ɗon. E on tan no fanɗi ka ɓe newnanta. Fanɗi. Ɗum kadi e ɗum muɗum on famodira ɓen na waray hunde kaari, hunde kaari, hunde kaari na ya wowlu. Ɓe maaki wonde, wa yakunu tamkinu ghaliban li ahli al-bid'i wal khurafat. Ko ɓuri kon ko yimɓe bid'a ɓe wonta ton. Ko ɓuri kon juulirɗe ɗen ton a tawi ko yimɓe bid'a. Ko kamɓe ɗum annete ikhwani ko nandi e sifa ɗum. Wallahu al-musta'an. Ɓe maaki al-ishrun, sappa ɗum ɗum, law lam yakun shay'un, nogaya ɗum ɗum, afwan, law lam yakun shay'un mimma mada, fa inna nuqsana al-imani hasilun wala rayb, bisababi ru'yati al-kufri wash-shirki, wa zuhuri al-bid'i wal muharramati, wa shuyu'i al-fawahishi wal munkarati, wal khumuri wat tabarruji was sufuri. Ɓe maaki, oɗo bononda nogaya bo, ɗum woni bononda sakkitorojo mo kamɓe ceerno on ɓe jantiɗo, hafidahullah. Ɓe maaki, law lam yakun shay'un mimma mada. Si tawi no hawri laataaki hay e huunde, si tawi hawri laataaki awa, hay e huunde e ko ko yawti, maana ɗi bonondaaji 19 ɗi ɓe janti fof, si fus e ɗin ɗon laataaki, awa fa inna nuqsana al imani hasilun wala rayb. Ɗuytagol imanu neɗɗo on so yehi ton, sikke alaa ɗuytoto, sikke alaa ko laatoto. Bi sababi ru'yatil kufri, sabu yi'ugol keferankaku ngu, wa shirki e shirku o, tawa ɗum ɗo no feeñi e kene, wa zuhuril bid'i, e feeñugol bid'aaji ɗin, wal muharramati, e piiji harmuɗi ɗin, wa shuyu'il fawahishi, e saakitagol ɗiɗo fahishakuuji, wal munkarati, e ɗiɗo añiniiɗi, wal khumuri, e beereeji ɗin, wat tabarruji, kañum ma e ɓooragol rewɓe ɓen ɓe feññina ŋariiji maɓɓe ɗin ka yaasi, was sufuri, kañum ma e feeñugol ko ko wiyetee sufuur, ɗum woni yaltingol geece sonnaaɓe ɓen e newe maɓɓe ɗen. Par ce que neɗɗo buy ɓe innay bon, si tawi yeeso ngon yaltay e newe ɗen, haray muskila alaa. Yo non yeeso sonnaajo on ko ɗon cuɗaari makko ndin, asli mayri on ko ɗon ndi woni. Ko ɗon innetee kaari no laba, kaari no kaari. Hay gooto yahata jombugol ɗo debbo o inna ñortu teppere ma nde mi ndaara. Ma ɗum ñortu sukundu ma ndu si mi yii ndu yoni. Ma tuɗu junngo maaɗa ngon haa ka balɗe si mi yii ɗum ɗo yoni. Ko yiiɗa e makko tan ke yaali yeeso ngo. Si ɓe inni a yii mo, enne mi yaali mo dey ton. Par ce que ko faalɗa yiide ko ngal yaali. Ya. Eh? Idan ɗiɗo fof ko piiji ɗi tawata ko saakiiɗi e ɗen ɗon leyɗe. Neɗɗo julɗo noon si tawi hawri ɗiɗo, hara ko ɗiɗo 20 tun wonno tanaaji yowondirɗi ɗin e yawgol e ɗen leyɗe ɓeeɗo yimɓe heeferaaɓe. Ene ɗum ɗo yonaani wonande neɗɗo julɗo ɓurnuɗo laahara muɗum on e dow aduna muɗum. O suɓi Allahu tabaraka wa ta'ala reweteeɗo e goonga. O suɓi Qur'aana deftere makko. O suɓi Islaamu diina makko. O suɓi Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu almaami makko. O suɓi sunna on ko o rewira Allahu tabaraka wa ta'ala. O faala naatoyde aljanna o daɗa lette. O suɓi ne'ugol ɓeynguure makko nden needi Islam. O suɓi jattugol ɓe junngo Iblisu alayhi la'na. Ɓe tabita e peewal ngal haa o tawtindiroya e maɓɓe ñalaande darngal joomi men naada mo aljanna, naada ɓe aljanna. E ɗum ɗo yonaali oɗo ko yondinora ɗee ɗo leyɗe heeferaaɓe. Hmm? E woɓɓe no sikki wonde sa yahaali ton a heɓata arsike. On jalo woni e ndi leydi men taa ɓe meeɗa hay yaltude tawa e leydi ndin ɗo taa ɓe mari arsike yaake. Njelo woni ton tawa hay si ɓe arta e koye ɓe cotisane si ɓe ara. Hmm? Neɗɗo e wattu yili. Diina maɗa kay yo wonane yeeso. Kala ko bonnata ka, ɗum ɗo yo waalo maaya. Diina maaɗa kan yo kan ɗon tabito, yo kan ɗon daro haa tawoya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaare Annabi Ibrahima e Annabi Yaquba no fewta ɓiɓɓe muɗum, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ko satti wo taw maayude e keeferankaaku dey. Allah azza wa jalla ko ɗum wi'i en enen ɗee ɗoo mofte, "Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wota mi addan on wa Qur'aana deftere. Mi addana on wa Islaamu diina. Mi addana on wa Muhammad nelaaɗo. Mi suɓanoo on mofte waɗe Abu Bakr woni almaami mon ɓaawo nelaaɗo on. Ɗum ɗon fof walli non ɓaawo maayon hara ko on heeferaaɓe. هذا وبالله التوفيق. نكتفي بهذا في هذه المرحلة الثانية إن شاء الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.